kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe. waktuuji 15 joni e nder dongre Europe tawi ko waktuuji 13 joni toon to Fouta Toro, to Fouta Djallon, Fouta Masina, mo Adama o ko waktuuji 14 joni toon. Tedduɓe hettiɓe hettoɓe haalirde ani ɓamti pulaago Agnam wiyeɗa wonde dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam ko ɗon e kadi kola ɗon layen studio makka haadi makka Amadou Sade gorko mo ceski banayi ha ƴoode may wuuro haadi. On calminama, on jettama kadi on jarama, on juurama. Dewo hoore bir nayyi lewru jeegoɓuru ujunnaje 2023 yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole nde gowɗen wadde kala ñalawma dewo hoore bir sanga waktuji 15 ha waktuji 17 e nder dongre Europe e welede jomiraɗo joom baɗe bawɗe en gari huɓnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe. Tedduɓe hettiɓe kori on pini mbar kadi on ñalle jaam wasata mbiɗen kori on kiire jaam to gonɗon ene gonirɗon kala nden kala e kisal muɗum yo ƴelle to e terɗe mon. Yewtere moɗon wiyetede dartole joljole no kewɗe widandani ko natore e nder leyɗele arore ha e nder guure ara ha e nder galleji kono kadi ko fuggode dammuɗe cuuɗi meɗen yiilano en anduɓe men haralleɓe men hatanteɓe men jambareɓe meɗen gendiyankoɓe men kono kadi dawriyankoɓe men e fina tawaji meɗen e dendagal ko eɗen dillira e nder gurnameje meɗen mbawen tigui tigui kadi wadde hen kadi yewtere ko wiyete ko gooɓe jiile walla mbiyen cipi jaam jaam beele daham waɗa lamɗam. En gari humnude aadi o no hannirta dani hande noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mbiyeten ko maayo wona keerol ko noon mbiyannoɗen kono kadi en tengtina ɗum no hannirta ni ɗum tagui hande yewtere men fongoto ko hakkude rewo e worgo so wiyama noon ko leydi Senegal leydi Muritani tawi hande kalaten koko fewte ɗeɗo henne dille ɗiɗo henne seppooji ɗiɗo henne wargoji ɗeɗo henne bonndele to banggue jawɗele e gueɗe mbaɗe noon ko ɗum jiɗɗen yewtude hande goto kala adde hen yiyande mum tawi kadi ko yiyande nde ganduɗa kadi ko yiyande yaadore e nder gandanɗa hoore maɗa haqqilantagal yiyande wawde tigui tigui haalede e radio yiyande kadi welde heɗade kadi e nder nofru tawi kadi ina gonɗa ina feewa tawi kadi wona ko nefni wona ko sikni wona ko hamni wona ko ganduɗa kadi janggo e jaam so jungo ma jaggama tan mbiyata ko a wiyata komi jumɗo walla gandanɗa hoore maɗa ko seyɗane naate am ala tawi goto kala gandanɗa hoore maɗa haaldata ko gandal haaldata gandanɗa ko yiyande muɗum tawi kadi foof wonata sababu o ko holno mbatten feere ha dañen jaam ndeƴen nder hen no hannirta ni nde wonno ko jaam waɗi ha jamma juula. To banggue gaci to woni toon ko Amadou Accil Gueye gorko mum Guyi Kare e Guyi Kaaƴe ko kanko tigui faridi gaci ɗi no hannirta ni yewtere moɗon wiyeten dartol joljole wownoɓe wadde yewtere nde ko ɓen kuufi yewtere nde e oɗo henne saaha no hannirta ni. Joni ala ko yajanten so wona jeen toon to Al Husseini Sow somo heeɓi o salminana en wonɓe ɓoggol ngol no hannirta dani ma en garte mawɗo yerosal o yahani en ha toon to leydi Mauritanie ƴeewen tigui tigui ko fini toon o habra en e nder gandanɗa hoore maɗa e tonggol ma en gartu tigui tigui e ko ɓuuri yajji no hannirta ni e ɗin ɗon fannuji. musidɗo men Abbas Sarr o suwanna taw hawnaki ɗo e nden taw gandanɗa hoore maɗa o naate ɓoggol ngol ko wona ɗum ko eɗen gandi won bandiraɓe wonɓe on toon banggue wasata kumpiti en no gueɗe ɗe jarata no hannirta ni. Al Husseini Seydi Sow gorko monima jammal ñalema. Seydi Sow Pullo ñalle jaam. Seydi tan mi salminima mi salmini rendogo e kuuɓal fof salminima en calmini kadi e dingiral ngal en calmini radio ji jokkotirɗe men ɗi foof
tamini musdal fulfulde fof en neldi duwaw ceerno men en jetti kadi en jettimo Sek Silemani Racine Val nde gena yurmotomo yafotomo kanko e yaade makko e mawɓe men fof seydi kan hande jogii fartange tawtorede jonde nde o denɗi men wiyete ko Abdourahmane Aw rewa makko baaɗi men Aissata Sy Garli denɗi men ko Alpha Touré wiyete noon ne wonde ko denɗi men ingénieur Amadou Abdoulaye en mbimo Dia ne wonde makko ko Amadou Tidiane Sall lamtora salminama ene rewe makko ko Nima Boli ɓi Saydou Yel gujjo baali denɗi a salminama dingiral Pulaw kañum ne salminama jarnama baaɗi men ko denɗi men no wiyete ko Fama Dem Dulmaji Dembe nguura ya Allah rewe mabɓe ko radio men radio Yiɗirde Agnam ɓamti Pulaw baƴam rewe makko wiyete ko Kadiata Abou Salif denɗi men ko Abou Kume rewe makko gorko mo Kayi Dimbe on woni Mamoudou Diop lamɗo jajaɓe camɓe e liliɓe o on ko baliraɗo wiyete ko Mayram Sow ha Australie nguura ya Allah rewe makko ko capitaine dingiral ngal adjudant chef Mouhamadou Diallo adjudant salminama denɗi men wiyete ko Oumou Thiam Seydi Thiam a salminama ko baliraɗo rewe men ceerno dingiral ngal ko ceerno Aliou Ba Polaɗo ene rewe makko ko mawɗo Yero Sall ha leydi lesɗundi a salminama ha dabɓe kadi seydi kan caggal ceerno men Alhaji Ousseynou Sow ko ɓeɗo goni alluwal he kala hen mo nonani dan mum toramo yaafo yewaga banque kettigo jaam jarama Alhuseyni Seydou Sow golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere min calmini kala ko calminɗa kono kadi min calmitima kadi kala ɓe calminɗa ɓe min calmitimamaɓe kadi no hannirta ni min calminiɓe yo gene yoɓe moƴƴere no mbiɗen ni Abbas Sarr o naati ɓoggol machallah salminama jurama ɗum noon ala ko yajjanten so wonaji en toon to leydi Mauritanie rewo Samba e wodi bowe tawen toon mawɗo Yero Sall woda ko jubbani en seeɗa ko jolani en toon on saaha garten no hannirta ni Seydi Salbalo mbaɗa fini Seydi Salbalo calminama de calmini kadi datule joljole sabitama jurama en calmini Allah sin sa hapsatu kadi dendagal kadi haaliyankoɓe tangore ɗi fof calminama e ga e pays bawo jamɓol won ga en salani jetta Allah ko mawɗum oɗo saaha kam ko ta moƴƴo woni ga ko nangue tigui rigui ne kay kono ɗum koko faari banggue mumen kam ko heeɓa toon no famɗi seeɗa tawa eɗen gandi banggue réseau ji ko ɗi dartinaɗi ma won balɗe joni mawɗo ko yahatno ko ɗum ɗon yahata ha joni ko faari banggue caɗele ɗe noon no mbiɗa ni tan ko noon ko caɗele ɗe kam no jokki ha joni hayso jokkani kam gurdo kam banggue karalleje ɗe kam ha joni ne dartina taw kono ɗum ko faare banggue kadi nde tawno haɗi en hewde kabuji tan ko faare banggue on no banggue sirruɗi foof ko ɓuuri hewde ko gueɗe nayeje tan gonɗon e koɓe kalanno gueɗe nayeje tan ɗum kono ɓe ngala kamɓen kabuji kesi ni ɗum waɗi koye men en ngala ko hesɗi no fewi ni sona ɗon ko faade soko baranoɗo ɓogge o eɗen gandi koreji makko sabalɓe ɓe mbiyen hardaneji ɓe tawno laamu ngu arini ɗon balɗe jawtuɗe maɗo haalde koye ɗi wi yo mbat feere ɓurba wawi jokko noon koye ɗi mbi kañum jiiɗi ko dañde kayit no ubbira kono maaro laamu ngu eɗen gandi no wayi yawade on ɗon banggue ni
ne wawi tan ɓe gubbi mum ni kadi wasi jogade yamirore koreji ɗi kori kadi mettini hen no fewi to banggue so mbaña jogama ha joni maro mo so jumani ha joni résultat wartani taw hay sarte nanani hen kadi suwa taw jumani kadi suwa taw ubbede kala ɗum ko faade banggue zoiraɗe eɗen gandi sukaɓe eɓe nangono ɗum kadi sukaɓe tokos ɓoɗoɓe ɓe bakkuji e brevet ji e suka yimɓe noon darima hen no fewi banggue yaltinde sukaɓeɓe e ɓe jalti kam woni yaltuɓe kam waɗo brevet ji e bakkuji ɓe kamɓe kam jalti woni heddiɓe toon eɗen gandi toujours laamu tan yeehi hutorade tan kala ɓeɓe nanggui kala événement baɗɗo ɓe kewi hutorade tan wiide ɓeɓe nanggui ɗo étranger ji noon ɓe kewi hutorade e heddi noon yimɓe daari hen kam dande gotum daari hen banggue muɗum kam sukaɓeɓe jaltiri gueɗe mbaɗe noon eɗen gandi kono faade nafsode kadi commissariat ji foof kewɗi presque sukaɓe walla naggaɓe kono ne yaltira seeɗa kam tan yimɓe kadi puɗɗima kadi nadde hen e puɗɗima kadi famde kadi won gueɗe kadi no moƴƴi kadi yimɓeɓe kadi kala bawɗo andude hunde walla bawɗo hunde yo tinno e walla yimɓeɓe Allah jarama abdulwahaabu kon kadi no mbiɗa ni ko noon hande kadi eɗen pooti haade leyɗele ɗe foof koye tooɓo ko enen foof kadi kalden haqillantagal liggoɗen kadi haqqille e ƴeewen holko mbawɗen haalde hen ƴeewen holko mbawɗen kadi yiide hen e sen dañi kadi wawɓe kadi hokkude enen kadi ɓuuri kadi labtude ɗeɗo caɗele saabu eɗen gandi muritani senegal leydi ko leyɗe ɗe ko goote en coten ciyandere koye meɗen sen jii to waɗi ga waɗi tan ko jiidude nde kadi événement ji zawade kono gotum ni suka wonɓe toɓe goni ga wonɓe gaɓe goni to ɗum noon Allah waɗan en jaam Allah addan en jaam ko jaam tan kadi heeƴe e meɗen kadi ko woni kadi poɗɗen haalde no fewi sanne kadi sen dañi kadi haralleɓe kadi anduɓe tan nder caɗele taw wona tan manifestation tan ɓolo walla politique aji ɗi ɗum moƴƴi kadi ɓe gaari hen woode kadi jangguɗen hen ɗum noon ha tan miijoji gaari a sall jaaɓi sall abdulwahaabu kan ko ɗon ketta nde jarama seydi kan a jarama seydi sall balugol man jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴeɗe ma en gartu e on fannu ɓuuren kadi yañude inchallah ɗum noon may wona keruji hen toon to leydi sénégal ha toon to gorko mo dimata meɗe jenguideri jeydenke men toon to radio pindi o wiyete ko Abba Sarr seydi Sarr saɗi yetti hen jammal ñallema gueɗo ñalle jaam mawɗo mawɗo seydi Sarr bonnani monsieur Kane mi salminima samitama juurama denkalema Abba seydi Sarr fulɓe ne mbiya saɗa heeɗo moolo yo sañjere looje wadde so tawi aɗa darta kabaru e so tawi ko ɗon gonɗa ene gasa tigui tigui ɓuura laaɓede no gueɗɗe mbayni hande toon to leydi sénégal holno ɓe piniri alhamdulillah ko yettude Allah no fewi seydi Kane enen mbawi jaggude quand même hayso tawi calme total arani manam deƴere total arani deƴere kam yamde ari vraiment en jiini hande enen koye men en dañi wadde tour vraiment tour moƴƴo seeɗa boom ha en wonko dañƴen hen filmude hollidde wonde ɓesgu ngu hande sukaɓe des jeunes conscients vraiment sukaɓe haqqillaji men vraiment ene ndeeƴi en gone dow balaɓe men ko kañumen dutti e nder beddaji enen duttina kala ko gandanɗo hoore ma woni salté walla woni ko huɓɓano ene pewnito ɗum ene duttini ɗum e place uji mumen donc enen mbawi jaggude ɗon enen mbawi wiide au moins hayso tawi deƴere nde arani à 100% ende ari kam ha 90%. caggal ɗum ɗon ko tonga ko hande e nder leydi sénégal ko woni ko gandanɗa hoore ma ɓen ɗo jaggama ma ina hayma ko tolnima e temedde joyyi neɗɗo en nanga hande oɗo saha e nder temedde joyyi ɓe heccanki en kaalino wonɗo kalɗen e réunion men he mbiɗen hen temedde ɗiɗi sukaɓe temedde ɗiɗi ko sukaɓe tokos gandanɗa hoore ma duuɓi ɗi fourchette d'âge o woni ko hakkude 15 nogas e 5 e ɓen ɗon sukaɓe ɗe hen goto foof sa namdin ɗum hol sababu baɗɗa aɗa tuppo hol sababu baɗɗa aɗa heela wiyatma ko mi anda komi tottaɗe kalis tan yomi ya mi duppoyi yomi ya mi hiloyi yomi ya mi summoyi ko ɗum ɗon woni ko ɓuuri quand même tengtude naggal Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye onon gandi Cheikh Bara Ndiaye ko chroniqueur Walf TV on hande on naggama sababu o nanguira wonde ko won sukaɓe nangganoɓe toon to Rufisque ɗen ɗon namda hol tottuɗo on yamiro par ce que mbi koko jokka totta kalis yo duppoy ɓe namda hol tottuɗoɓe kalis ɓe mbi ko Cheikh Bara Ndiaye hokkannoɓe kalis en yamiraɓe yooɓe jaah ɓe coodoye essence ɓe kala keɓe jiɗi duppude ɓe duppa donc ɗum waɗi Cheikh Bara Ndiaye nagga e oɗo saaha o nawama o yewti sécurité urbaine mbo Dakar o ummimo toon to commissariat central mbo Rufisque
o yawtinama toon to commissariat mo ɗum ɗo ministre des ministre mo ganduɗa hoore ma ko kañum jogui kala ko fate justice leydi ndi woni Ismaïla Madior Fall kankone hande omo jokkodiranno e radio o holliti wonde laamu ngu ma ƴettu kala ko woni mesure totale wawa fawde ɗum e dendagal ɓe ganduɗa hoore ma ko ɓen ɗon mbaɗi bonandeje puɗɗiniyel yo moni foof nangu kala ɗo mbawɗa wonde eno goniɗa fof so tawi aɗa takki hen ko foti no cebdigel ya jaggu inchallahu rabbi ma laamu fawi ma junggo te kadi ma yoɓ tu vas payer les pots cassés goɗɗum ko mbawɗen teskade e hanke erango ministre on ɗo mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni le ministre de l' intérieur o holliti wonde won usine mo ganduɗa hoore ma pewdannoɗo ndiyam yo yimɓe jaggu so ndiyam manqui e capital o wonde won usine goto pewdannoɗo ndiyam ene fewdano kene tolno 12 000 mètres cube par ñalawma walla par waktu gam yimɓe mbawa wadde servir ndiyam wajibɓe jañi henete e on saahaji ɗiɗo so tawi ndiyam woodi mankude kadi yo yimɓe jaggu ko ɗum ɗon fotata wonde base o ɓe mbasa quand même ɗumin ɓe ganda quand même ko ɗum ɗo woni sababu ha ɗum ɗon ha ɗam ɗon ngakkere ndiyam waɗi caggal ɗum ɗon ummade alkamis fewde ñalawma hande o walla ñalawma hanki o ko waɗa ko enregistré e mayɓe e ko fati e bilan taw ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma mbasi hen pital men hanki binɗen ko 1 mais hande officiellement yarti ko 15 neɗɗo ganduɗa hoore ma ko kañum men tigui rigui goni tongaɓe wonde mbasi pittali men e événement o sa calculi ene waɗi gendarme ene waɗi yimɓe ɗiɗi taw ko homme de tenue hen goto ko policier ko commandant de police parcelle goɗɗo ko gendarme on ne wara ko tonto jam ñaajo eyyi kono goɗɗum ko jilli hen woni ko ministre de l'intérieur haali ko woni il y a des occultes manam yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɓe ko dadiɓe ene jogui arme afami ɓe gandanɗa hoore maɓe ene wawi ni taw gona Sénégal naaɓe ko waɗaɓe recruté taw ko des terroristes e gueɗe mbaɗ noon ko kañumen mbaɗi infiltré e alhaali o ɗum saabi saaha saaha foof ene hollite won yimɓe ɓe ganduɗa ma jalti ene jogui pellaji vraiment ina mbaɗa tiré ene jeeya hen ni est ce que wona ɓen ɗon goni waɗoɓe tiré sur les jeunes ha maaya ɓe takke yimɓe dadiɓe laamu ngu donc pour dire à chaque fois a nanat wiye bal réel fellama naggam mais au fond est ce que laamu ngu fellataɓe sino ko laamu ngu fellanno tanno ko yimɓe gasi donc laamu ngu kamɓe ɓe kolliti wona kongi men ko kongi ministre de l' intérieur ko kongi ministre de la justice ɓe kolliti wonde laamu ngu na aucun intérêt hay intérêt goto ala ene tiire peuple muɗum sinno laamu ngu joguinomo intérêt tiide peuple mum wona kaɗo haalatno tanno peut être yimɓe ene wayno hayso gasani ma bone mbaɗanno donc ganden quand même kala ko tira ummaki e mabɓe mais au contraire ene waɗi peut être ummi te gandanɗa hoore ma jeeyaka e koko naati e manifestant ji ɗi hande noon jaggen quand même e oɗo ñalawma kalten ɗo manifestant ji ɗi ustima tigui rigui no mbiɗen ni hayso tawi wona temedere foof jaggen 99 walla 99 jeetati quand même vraiment wonti calme total mo gandanɗa hoore ma hande capital o ene wurno ɗum caggal ɗum ɗon ko nokkuji keddiɗi wayno Ziguinchor en ko wayno Thiès en ko wayno oɗo dilli seeɗa surtout Ziguinchor quand même e Dakar ɓuuri dillude à part les autres régions vraiment jaggan ko Dakar tan e Thiès ɓuuri dillude dillere musni e kañumen kam vraiment ko hay ko wiyete ko mayini ko ɓuuri ko hen waɗa enregistré ko hakkude Dakar e Ziguinchor bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki en grosso modo ko ɗum ɗon caggal ɗum ɗon quand même wonko kewno ɗo woni on ɗon dialogue mo gandanɗa hoore ma ko dialogue mo président de la république erino ñande alarba o ɓen hen F24 aussi erinomo dialogue mais dialogue men ko dañano continde mais oɗo saaha kamɓene aussi eɓen hen kamɓe aussi F24 ɓe kolliti wonde jaam wawata latade tan ko alay saago président de la république daro waɗa renoncé wi min nde mi wona candidat e on saaha ma waw ɗuminde e nder dialogue national o noon dialogue mo ganduɗa hoorema ko président de la république noddi ɗum on nde o holliti wonde ɗo hay sujet goto ala wona hay sujet goto wona tabou manam hay sujet goto poɗɗo yewtede mo ganduɗa hoorema enen foof enen ndendi ɗum ko Sénégal rendi ɗum ala hen ko foti suuɗede kala ko neɗɗo yiiɗi yewde yo ar pawen ɗum e table hay mandat kaleteɗo o troisiéme mandat kaleteɗo so yi son cohli onon jiiɗi gaare kaalen hene ne hayni mi haalan moon gueɗo gotel kanko président de la république wona konngol makko ne hayni o wi mandat o de so tawi onon cohlimo ni gaare tan ñaagoɗen e jaam e kisal mi to keɓon ɗumin kono hay goto ala droit prérogative force ude wiide e wonde a jeyetake holɗo yimɓe payi ɗum a jeyetake hen
aɗuminen te taw lawol emo yamri kanko omo wawi jeeyede hen waɗa gueɗe bannono donc kanko holliri ɗum ɗon mais fi ittani noon o wiyani kadi o jeeyatake hen o wiyani kadi mo jeeyi hen ha ɗo kalten ɗo ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa hoorema en dañi ɗum rewidade bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jarnama salamu aleykum eɗen ketti namde jabude so tawi en gooti salamu aleykum wa rahmatullah. jarama Abba Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere a waɗi kadi no kewnoɗa wadde min mbiyano min kewno wiide yo urko juuti nde wonno gurdama ne heewi nafoore machallah a weltini kadi rendo ngo kadi a humpiti ɗum golle ma jooɗi peewi Seydi Sarr jeydenke men toon to radio Piindi golle ma jooɗi peewi ɗum noon eɗen gandi eɗen ha joni e fodde addude tigui tigui ɓuuri wonde titode nde tigui tigui mbiɗen ko seppooji ɗi eɗen jinno e hono uddirdemo ngal ha ɓuura yajde no hannirti kon tan bandiraɓe ɓuuri en famde toɓɓere nde ko ɗum saabi e oɗo saaha joni ɓe puɗɗima gandanɗa hoore maɗa hono ñagaɗe konguɗi wadde dokken ɓe fartaŋe ɓe mbawa jolde no hannirti ni calmini noon ko wayno Yaya Ka gabbiɗo en Tidiani Soñane bayraɗo jewnaɗo ya wona jaam en jetti ɓendiraɓe fof kuuɓal kono kadi gonɗo kadi sal salɓiɗiɗo honno Iba Sall mo Kay Heydi wondude Djiby Sall mo Diawar eɗen jaada e meɗen ɗo no hannirti ni jehen toon to mawɗo Mamadou Diallo gorko munguel bagarejo jaam Allah ñalema. eyyi abdulwahaabu kan mi salminiɗe rendagal ɓe ɓoggolɗiɗo e radio he fof salmitima faye Abba Sarr hade ami hawtude Mauritanie namdalam ko ni wayi min mbuɗo yawi mesure de sécurité o e sagande verdict o foti e wone waɗede porno nde wone haalede nde ɗum waɗino addan président wi wonko wanno wattata hoko haɗi ministre de l'intérieur o saaha e ñawore nde waɗi nde ina heddi ha verdict o waɗi confirmé ƴettude des mesures de sécurité importantes waɗa ɗum e nder leydi hoko haɗi ministre de l'intérieur o wadde ɗum ko namdal ɗiɗaɓal ngal ɓuri sikki ministre de l'intérieur o ina foti wadde frais de ces manifestations o itte par ce que kanko o waɗi négligence ganduɗa mesure de sécurité no fonnoɗo ƴettede mo fonno ƴettude o hawde eɓe gandi ɗum waɗino président haali wi wattata holko addanimo nanguirde ɗum sinik sanak ha ko ari joni par ce que joni maynoɓe ndeen ɓe e mayɓe joni ɓe ina ɗesi ɓadodirde holko addanimo wasde ƴettude des mesures de sécurité importante kanko ministre de l'intérieur taw kanko jogui sécurité l'intérieur leydi koko haɗimo ƴettude des mesures de sécurité importante neɗɗo ñaweteɗo mbaɗo no Ousmane Sonko ina jogui ganduɗa ina base ganduɗa de la jeunesse ina rewe muɗum mo fonno ƴettude des mesures de sécurité min cikkumi il y a des failles de la part des autorités de l'intérieur ko ɗum wonno namdalam madame yaade Mauritanie a jarama mamin gartama jaaha Mauritanie inchallah golle ma jooɗi peewi wonɓe toon to hello Facebook mbeɗa yiya commande mbeɗa yiya hono hewɓe ne toon e kono son mbaɗani commenté on bindani wawata andude on en jii toon Bassirou Diallo wondude Umrel Sawa Donde on woni musidɗo meɗen mo ganduɗa ko yeto inde kadi ay joni a waɗi feere ha inde ma yejitama saminama juurama kono kadi en calmini hono ko wayno Demba Thilil Ba saminama juurama Pasquale Bonacera onde kadi nanata ɓoggol to e so nanta kalten Alhusseine Sow mbeɗa yiiɗi noon so tawi a dañi yajede natana ene hello Facebook he hay sinno ko traduire tan italiére woda ko binduɗa hen saabu bandiraɓe hewɓe ko wayno Pasquale Risso on holliti e ko kalaten ko omo yiya eɗen kaala kono noon omo yiiɗi jolde hen kankone kadi ko syndicat mo ganduɗa kaɓantoɗo rendo activiste omo yiiɗi kadi jolde hen ɗum noon Aluseni Sow on meeɗi haaldude lawol gotol so tawi a dañi binda toon hunde feex tan holko woni sababu dental ngal a jarama ɗum noon on calminama calmini bandiraɓe fof kuuɓal nden kalle meɗen wadde jeen toon to Mahmoudou Diop gorko mo Kay Heydi jamma leñal e ma assalamu aleykum on bandiraɓe mi salmini dendagal bandiraɓe e kadi ko pour tan weltanade bandiraɓe hono Tidiane Sagnane nande mo ɗo
ewa kadi yidde tan wonde kadi ko Abbas Sall weltanade mon feewi no min enen gonɗen ɗo kadi jiiɗi andude ko keeɓe leyɗele he donc no haal wasa addude hen miijo mum par ce que enen donc jiiɓat saabu so wonti tan ɗum ɗo pour tan yiide famille wona pour débat woni kono noon ko hono ni yimɓe jiiɗi andude ɗum ɗo waɗi ko kaari haali ɗum ko ni haali taw wona par ce que wona ɗum yimɓe jiiɓo par ce que mbawa andude o haali guidde mum walla ɗum ɗo tawa ko onon kam hettu hende jiiɗi halmini addude jiyanɗaɓe wona ɗum ko banggue Mauritanie Yero Sall addani on hen seeɗa ko wayno Zouirat to no min mbiri ni ɓe mbi kam ko wayno ɓe gaddi ujuji ɗiɗi yimɓe heɓe ne kaala hen ko wayno sukaɓe naggaɓe toon ɓe sappo e joyo nangganoɓe toon waɗani hen détail naggaɓe foof nde ɓe nagga nde yimɓeɓe jeehin toon yooɓe jaltin soɓe jeehi yaltinede nde won hen maɓe jaltinama ha heddi hen sappo e joyoɓe ɓeɗon nde manifestation waɗi nde filmannoɓe yaadanoɓe ɓen filma haal pulaar ne fulɓe yaadanoɓe filma gonde maɓɓe ne filma ɓe ndeke ko policier ji ɓe tinani filmidiɓe mabɓe joni noon nde waajo ari laawi pour qua ɓen jaggue te wiyama ɓe jaltin kamɓe foof waajo on nawi yaade commissaire o ha nder suudu to wi udditi ɗum caméra ji hollimo caméra ji wi ay moni mon ɗo film o mon ɗo fiyo joni no wajimi yimɓeɓe kam sen film yo masque par ce que ko yimɓe mabɓe enen yimɓe men kam mbaɗaɓe toon kadi jooɓe han kadi ko ɗum dokka ligguey men gonde men gondanno men dogde men kabde men kadi ko ɓen kadi pirtanta kadi laamu ngu koɓe yimɓeɓe kaali ko ɗum ko gueɗel gotel gueɗel gongel neɗɗo goɗɗo omo jagga natirde hande ɓogge ɓe mbi komo jeeya e duppannoɓe guirowane ɓe mbi koɓe ciivinomo guirowane omo andano e duppoɓe saabu noon hande basal heɓidima yimɓeɓe e nder Mauritanie ɗum woni hande yimɓeɓe neɗɗo fof ɓe mbawi hutorade ɗum pour dañde renseignement ji e yimɓe e ɗum ɗon kam ko woni ko ɓuuri labtude hen e ko faati kadi o biɗani kanko joni noon nde ɓe mbi yo ubbe nde laamu ngu wi ko yomo foti ubbede laamu ngu yomo foti ubbede ɓe mbi ala ɓe gubbata maɓe ganda ko wayri neɗɗo maɓe ganda topsi walla nde ɓe joni noon ɓen caɗi joni to wonno toon ɗo ɓe pini soba hanki banɗa heccanki wonno e famille o gaari morgue to mayɗo o woni to ɓe gaari toon tawi o ubboyama joni noon kamɓe tawi jeehi tawi ubbama namdi neɗɗo goɗɗo holli mbi ay nde nanɗa waɗa banggue fof ɗon ubbira joni noon ɓe mbi kamɓe neɗɗo maɓe ubbira ni hay rawandu ubbirtaki noon ɗum woni haala maɓɓe hen ɓe ndewi wona ɗum ko Yero Sey Alheri Sow e namdal faade makko mi nani sosoɓe ne mbiya ko baggel jettoɗe mbiɗa ɗo fof tan fiye hen fiye mabɓe joni ɗum woni namdal ngal e kadi anna haaliɗo haala mongel bagareji noon bagareji ɗe wonanta safrode bagara ko naggue e gonɗa ɗum komi samni ɗum kon jaram noon Yero Sall noon Yero Sow noon ko namdal noon ko namdal ɗumni on jaram a jarama Mahmoudou Diop gol ma jooɗi peewi en calmini musidɗo meɗen nangue fulɓe woni Amadou Djiby Dembogel salminama jurama golma ko mbiɗi peewi ko bayra jewnaɗo yiidema ɗo kadi ko weltare mawde bandiraɓe joguiɓe konguɗi foof ene mbawi arde hande ko jiɗɗen haalde jewtaten koko fewte manifestation ngaji walla mbiyen seppooji baɗɗi nder leydi Sénégal baɗɗi leydi Mauritanie seppooji ɗi eɗen gandi ɗi kulɓinima ɗi jiiɓima e caɗele kewɗe mbaɗi mayɗele mbaɗi bonandeji kadi jawɗele kadi mbaɗi leydi hen foof ardiɓe muɗum e ƴelliti konguɗi wiide ni ganduɗa ɗiɗo hen seppooji baɗoji ndeɗo bonande waɗore wona leydi mum tan ni mataw won woɗɓe jilluɓe e nder hen kono eɗen gandi kam so jillani kam eɗen gandi eɗen jogui hono sukaɓe ɓe ganduɗa ko gonga ko helifaɓe ko golloɓe golle baɗɗe fayida kono kadi eɗen jogui kadi sukaɓe kadi ɓe ganduɗa kadi ɓene kadi ko banggue bonande jatirta hen caggal beele noon ganduɗa hoore maɗa ko needi ndi waɗi noon walla ko wasde janggude nde walla ganduɗa hoore maɗa ko wasde e gollade nde walla ni ganduɗa hoore maɗa ko kutorɗe goɗɗe guittoje hakkillaji ha itta diwa teddugal neɗɗo hankkadi kala ko wela ɗum waɗata ɗen gueɗe saabi ɗum e kono nane kettima hono professeur Oumar Ousmane Ndiaye o wi wonde e jangguɗo o
so tawi ganduɗa ho maɗa ko moƴƴo so janggi tan o moƴƴat so tawi kadi ko bonɗo kadi hay sinno kode janggi o bonat ko haali ko hokki hen yeruji kewɗi kono noon en jii tan ganduɗa yimɓe hewɓe bonni hande ganduɗa hono maɗa nokkuji cafrurɗi jaggama bonnama nokkuji janguirɗi jaggama bonnama nokkuji gollirɗi jaggama bonnama hoɓɓe ganduɗa arɓe e nder leydi waɗɓe hen tigui tigui golle mumen jaggama bonnama waali wuuro en golluɓe ha dañi bitikaji dañi ganda magasin aji dañi tigui tigui ɗi guuri dañi to tellini ganduɗa hoto maɗa barke ɓirti warñe ɗumen ɓenne kadi gueɗe mumen kadi kewɗe bonnama ɓenɓe kadi ɓe ganduɗa kadi ko wonɓe caggal jeeyaɓe caggal leydi arɓe kadi waɗɓe kadi golle baɗɗe fayida e nder leydi he ɗumne kadi naggama bonnama nokkuji ganduɗa to banggue ko wayno Sonatel ko to banggue ko hokkata téléphone aji ɓe ganduɗa ko rokkata ganduɗa jeygue ɗum ɗo kadi ko rokkata ni kadi kisal e nder leyɗele he saabu gendarmerie ji e gueɗe mbaɗe noon autoji mumen walla ko abbiti hen duppanɗe gonɗe e nder hen de ɗiɗo manifestation ngaji holkoɗi goni bandiraɓe beele ganduɗa yimɓeɓe hankkadi nattu andude holko woni manifestation beele ina gandi ɗum walla ganda ɗum so tawi ina gandi ɗum est ce que ɗum ɗo henne ko lawol wadde ɗeɗo gueɗe wadde jiyanɗe men faade ɗino banggueji kono kadi famamuya men kadi mo jiiɗen hen kadi ɓeɗo henne joofi juuɗe ko laamuji ɗi ɓeɗo henne joofi juuɗe ko ganduɗa hoore maɗa ko partiji e ganduɗa jiɗɗi tigui tigui joɗade jappere he kono goto hen foof nana joofo goɗɗo junggo kono kam caɗele baɗɗe ɗe ɗen ɗo kam kanje foof eɓe ponno tigui tigui huccidde hen ɓe mbiya wonde ɗum ɗo henne de boni kono wonani fonno bonirde so tawi ganduɗa ko mawɗo leydi walla mbiyen ardiɓe kisal leydi so tawi wonko boni hen wonno foti haaldirde kadi nane kadi faame kono kadi hay opposition ngaji kadi jiɗɗi kadi tigui tigui joɗade jappere so tawi kadi won bonande wande so tawi ko manifestation wonno aɓe poti kadi kamɓene kadi darade kadi ɓe jalta kadi ɓe mbiya wonde ɗum ɗo ko bonnaɗo ko min jaadani hen min jaaɗi tigui tigui yomin dillin sababu gam tigui tigui andede komin toñaɓe komin waɗaɓe wattaɓe dani kono kam amin caali nde ɗo bonande kono kadi en nanani konguɗe mbaɗi noon nanɗen ko konguɗe ne mbiya wonde ko gardiɗo o bonni leydi ndi o foti ko tellade e jappere he wadde firti ko ha joni e caɗele gasani taw ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko ɗum ɗon woni toɓɓere meɗen goto fo adde hen yiyande mum toon to leydi Muritani en jii tigui tigui honno manifestation ngaji mbaɗi toon sukaɓe ganduɗa dilli no fewi kadi ganduɗa woodi kadi ko bonni tawi kadi koɓe bonnata ko kadi ɗumne kadi won e mabɓe kadi sukaɓe kadi somiɓe kadi e nder mabɓe tawi ɓen ɗon ko agent secret en tawi kadi ko dadiɓe ɓe ganduɗa ko wawɓe tigui tigui hono yurnade ko mbaɗata ko ɓen ɗon kadi mbawi kadi hono yaade kadi hono kalmoyade ɓe e ɓen ɗon ganduɗa hon dadiɓe mbawi jaggede no hannirta ni tawi kadi eɓe kolla kadi hono manifestation ngaji ɗen jaari ni bonande ɗi mbayni ha waɗi ganduɗa woodi hen jaggaɓe wiyaɓe ganduɗa hoore maɗa onon ko on bonnuɓe e kono onon noon waɗ manifestation ngaji ɓe bonnani ɓe e kote galleji moon wadde caɗele en jiidan ɗon wadde hol jiyanɗe meɗen enen jinnaɓe kono kadi hol jiyanɗe men enen sukaɓe wasata wonde meɗen taw en jogui haqqillaji mawɓe jiyanɗe meɗen ganduɗa holɗe poɗɗen wadde tawi ganduɗa leydi men ina yaara yeeso caɗele mbasa wonde ɗon no hannirta ni ɗum noon ko ɗum woni toɓɓere meɗen mi yiiɗino arde hen guila fuɗɗode hawre kisa namde gaari e ɗum noon ko ɗum tagui min gartumi hen seeɗa ha ɓuura tan yajde paamen tigui tigui ɗum woni toɓɓere meɗen joni en duttoto toon to Abbas Sarr o wawa tigui tigui jabtade lamde mawɗo Mamadou Diallo mo ganduɗa kañumne kadi ko dadinoɗo hayso woni dartima poftugol kono kam wonko faami tigui tigui eko wiyete nden ka leydi ɗum noon Abbas Seydi Sarr namdolare maɗa holko jaɓɓortoɗa hen Abbas Sarr mi salminima mon safra abdulwahab Seydi kadi moƴƴere Allah ma Seydi Kane jarama bon so tawi omo wawi artude walla so tawi aɗa artude namde ɗe rek mi sikki o haalano ko haala démission ministre de l'intérieur et pourquoi ɓayde hoorejo leydi ndi yamirino wino comme par exemple ko kewno ko 2021 wonta kewde mi sikki ɗum ɗon o ko hen o arti pourquoi wadde ɗum kewti mi sikki ɗum ɗon wonno namde ɗe e ko ɗum waɗi namde o wi on no feblude seeɗa dal ɗesi feblude ha ɗeɗe gueɗe mbayi hono dani firti ko wawa gollal ngal wadde foti ko dibosinde hol yiyande maɗa hen e jaɓol eyyi aɗa andi garten ke namdal garownigal ngal woni wonde hoorejo leydi ndi président de la république Macky Sall o wino ko watno wonta wattu kono watti eyyi kono poɗɗa enen joni senen ɓeeta poɗɗen ƴewde holko wattini ɗum ko ngol président Macky Sall
annima ko e yidde makko ko wattu par ce que force de l'ordre nan ɗon ko forno wawde hadde ɗum ɗon wadde nen ɗon es mais holko wattini ɗum c'est la grande question. Maintenant ko wattini ko ɗum woni ko on a une population jeune, on a une population un peu mo ganduɗa hoorema jiiɗiɓi eyyi par ce que mbiɗa hewno haalde ɗo e ɗum ɗo mbimi alhaali o ko yii ha yewti kerol politique eɗo wawi taw wonko naati hen taw ko politique mais koko yewti kerol politique c'est à dire ko ɗum en manam ko gañam tumago enen hen sen mbelama mbiyen honda nonete par ce que waɗi wiide gañam tumago woni an gonɗo ɗo a golli kono min jiiɗa gona ɗo donc à tout prix en jaren amen pour bonnude à tout prix yo ene jaren amen hayso tawi yimɓe ene gonta buna yo bon kadi yoɓɓe yo bon 90% e mabɓe hayen goto wonani terrain o woni ko caggal terrain o manam woni ko nder suudu mum comme no goniri ni joni suudam mbeɗa haala nder suudu mum woni a faami ene waɗa manipuler clavier muɗum ino yoɓa sukaɓe yo jambari mbariye. Je donne un exemple comme hande baɗaɗo arrêté ko baɗono Bara Ndiaye enen fof en jii Bara Ndiaye kañum wonanno ke télé ji ene haala n'importe quoi a faami fewde hoorejo leydi ndi ndeke kanko omo jeeya e yoɓannoɓe sukaɓeɓe yo jassen duppoyi ɗum waɗi kanko o nangga donc ɓenɗon sukaɓe ganduɗa hoore makko kañumen jahata en duppoyi ko sukaɓe yarate duuɓi 17 14 15 16 so heewi pour fourchette d'âge en kalinani ko 25 ans voire même 35 ans parce que cukalel e gay e Sénégal ɓe jagui ko 18 ans ha 35 ans ko suka alors ɓenɗon ɓe ganduɗa hoore ma enen bonno goɗɗum ko natti hen woni force occulte mo ganduɗa hoore ma woni mbo ministre de l'intérieur e kañum waɗi ɗum dévoilé kadi yiyama par ce que yiiraka a yii yimɓe ene naate nder yimɓe e jogui arme joni noon so tawi comme par exemple ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoore ma ganda hen haydara pamani hay hunde e ko mbaɗata ko jamirama dokkama kalis yo jaah mbaɗoy jamirama mbiyama e wonde ni an sa yeehi e boutique janan a dajjeti a ƴetti toon sac maɗa a nawi galle mum en daguinima ñam ayi goɗɗo kadi wiyama e wonde sa maayi ma nene ma jibin goɗɗo ɗum noon fof a famani ƴettore nden ɗon no ƴettaɗa a famani ɗum ɗon donc an a ala hakkille so laamu ngu noon jaabimama e gonɗon yeeso sorinaki leydi ndi fof ne wawi bonde par ce que maɓe keeɓ hen walla maɓe mbarro hen walla maɓe bonnor hen ganduɗa hoore ma jeeyaka henete ce qui a fait que maintenant kamɓe ɓe mbaɗi oɗo manifestation watti no waɗirno ni président suɓanoki ɗum ɗon mais ɗum watti no wayno ni par ce que ko ɗum ɗo woni ko jiiɓi ko nder hen quant à le ministre de l'intérieur pourquoi waɗan démissionné walla on fonno wadde démissionné par ce que kanko on fonno ƴettude devant c'est vrai ko gonga aɗa andi laamu kañum ko gouverner c'est prévenir manam laamade ko ɓulnade janggo holko jogori kewde walla rentinde mandano fular en jogui ɗum konngol mata ko mottu ɗum en wawi mi artu hen mais en jogui ɗum konngol heblanade heblade ɓuuri fadde ha ɗum yettoma je ne sais pas mi andano ɗum wiide mais fulɓe no mbiyani so tawi bone tintama fuuyi eyyi matta ko noon fulɓe no mbiya noon eyyi ko noon donc firti ko kanko ministre de l'intérieur kanko hoorema o haali ɗum par ce que ngol to lawol ɓe mbino e wonde ene waɗi force occulte dendagal Sénégal ne heeɓe jeddi mbi ɗum wodani mais ko ɗum ɗon woni ko yalti ko e oɗo manifestation siko hirande jamma yiɗi wiide hirande jamma eyyi walla hirande jamma fewjete ko ñalawma hirtete ko jamma je pense c'est ça donc ko hondano formi on ɗon tan jiɗɗen wiide donc kanko ministre de l'intérieur o dans les normes a faami hande mbeɗa wawi wiide o darima hen no fewi par ce que o yaltini force de défense et de sécurité yo yahoɗo ɗum ɗo mais force de défense et de sécurité kañumen probléme men foof so comme par exemple so mbaɗi utilisé ko ganduɗa hoore makko en wawi bomde population serenaki ko caɗele goɗan jiɗɗen wi tan e tongande wonde ɗum ɗo foof heptin men ɗum tan ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoore makko e nder cuuɗi men ɗeɗi a faami enen joɓa sukaɓeɓe en totta ɗumen kalisaji en mbi ɗumen jeeyi bonni je donne un autre exemple comme par exemple usine ndiyam bonnaɗo ɗuminaɗo ƴeew université ala ɗum ɗo ala faculté keddiɗo toon en fof wontin dondi
joni won professeur goto jaltuɗo o wi won ɓe gandanɗa hoore ma gila 1957 kayitaji men e dawal men ɗon e ko golle wolle mbaɗmo e ko mbaɗton comme gaddal fof a faami yaade ndondi joni hande holko heddi toon e université so wona taw wonko waɗano sauvegardé e won certaine mémoire uji à part ɗum ɗon yaade hen tout e fof wonti centre est ce que ɗum ɗon beele jiɗɗo leydi mum beele ko hayso tawi force de défense ɗuminin par ce que toon joni wonno probléme o ko e université woni probléme o ko laamu ala droit wadde accès tonete mais en moment où so hankkadi affaire nde waɗi ɓe nani tan cocktail molotov ala fof ke bonnani ko ɓi pisuji ala fof ke bonnani te ko pisuji sénégal naaɓe sukaɓe gandanɗa hoore ma kañumen ils sont aspiré jangga joguiyade leydi ndi ɗum ko bonande wadde min e ngolɗon jabol omo foti wawde démission certes mais kadi so woppama kadi o continue golle makko hay basara par ce que o ƴetti des devant a jarama mi yiɗa jonnade momo ɓoggol ngol no haalis ni ya alpha pam mami are maɗa mbeɗa andi a tampi seeɗa e kadi a ummima law mami are maɗa gadda hen yiyande maɗa o saaha sa yiiɗi fofteɗa e kono min Abbas Sarr min to banggue hooram so tawi ministére o so dibisini hande o addi probléme hande kala ministére dibisinɗo addi probléme kala gandanɗa hoore maɗa gendarme walla militaire dogɗo hande yelti addi caɗele kala nde ɗum joli hen firti ko hankkadi gueɗe ɗe fof boni eyyi a jarama ɗum noon en calmini bandiraɓe fof kuuɓal abbotoɓe en be en calmini Alaji Amadou Ndongo jarama golma ko jooɗi peewi kono Aluseni Sow ane kadi a jarama tigui gam traduire mo mbaɗɗa toon to hello Facebook bandiraɓe beltima jarama yalla yo moƴƴere jeehen to bandiraɓe ñaaguiɓe konnguɗi ɓe e mbeɗa sikki mataw namde mawɗo Mamadou Diallo gasi ko heddi ko wi ko maw artu o yaaha leydi Mauritanie ɓe may gara makko inchallah jeehen toon to Saydou Dia jaam Allah ñalema Saydou ceerno Saydou bisimilla saɗa e ɓoggol sigaɗa e ɓoggol kam bisimilla voilà mataw Saydou heeɓi nde ma samtullah eyyi bisimilla min keɗen nanma joni ceerno Saydou mi salmini mi juurima japullo nden kalle ma andi Murtini Samba Diop meeɗi wiide wiyama wonde lafara janggo ala fof ɗengal kafiri ngal so wona arab ndekete harde gasani hare gasani gonga noon enen Sénégal tant que justice o wonani indépendante harde gasani ɗum ɗo fof ko erreur justice erreur état par ce que gonga woni ko haalata Oumar Maham Diallo fota neldude oɗo dossier pour criminel tant que o ala preuve wonde viol no woodi viol ala koɓe kaali ko jina woni hakkude mabɓe hakkude Ousmane Sonko e suka debbo o mbaɗi ko jina ere Sénégal wona leydi karminde jina déguisé men toon waɗa yimɓe nen toon ɗiɗo salongaji ko jina woni hen eɓe gañi eɓe mbaɗi déguisé ɓe goppi eɓe ndeeƴi sukaɓe rewɓe nenen dokka carte ɓe jirlo ɓe mbaɗa ko welɗumen ɗum ɗo ko erreur laamon ɗo wala mo haalani ɗum haalani gonga sanmimi juurima tigi a jarama no feewi nden kalema kono kadi ma en gartu hanke yewtere mo ganduɗa ko e ñaawo goto mo ganduɗa Ibrahima Dia jaɓi mamɗo hanki e ko haali article 324 mo ganduɗa e tagɗo Ousmane Sonko jagueɗo gueɗe ba no may gartu hen seeɗa ɓuuren yañade a jarama Seydi Dia ɗum noon ɓosen mbasen darsade e goto kala ko jogui yiyande muɗum Tidiane Tafsir Thiam gorko mo Diaba Jarende jamala ñallema ceerno Abdoul jamala ñallema Seydi Thiam guura ko juuti en calmini galle kala e kuuɓal en calmini Dendia Bassar en calmini Seydou Dia jaltuɗo kadi woni mbiyama kadi yo Allah waɗa enen jaam amin abdulwahaabu ko gadi ok bisimilla Tidiane bon en kettima yewtere nde kadi en keɗima vraiment no siforini ko ari foof eɗen mbawi wiide laamu ngu waɗi échec min gata noon dokken hen yiyande men sen teskima nde wanno e marché nde président darima e hakkude aduna foof o wi ko wanno ko wonta wattu Ousmane Sonko dari wi wonde soɓe mbaɗi koɓe mbanno ko mbatta ko ɓuuri ɗum
kadi ko adi fof enen fof enen ko ɗo gonen ɗe ɗo leyɗele en teskima gila événement ji terroriste haala ene famɗi hannde aéroport walla grande gare mo garata ma yaha force de l'ordre ene tourno hen ne jogui kaɓɓe ene jaaha ene ƴewto kadi ko wayno sénégal hannde sen teskima gila ousmane sonko wi wonde ene ummo Ziguinchor ne ara Dakar koygal laamu ngu ko nden fonno heblanade gueɗe mum holno keblorto eɗen gandi hannde o saaha woni nokkuji stratégique ko wayno université ko wayno BRT ko wayno aéroport ko wayno garuji mawɗi fof aɓe ponno wadde déployé l'armée au maximum waɗa vigilance daro toon wawa rende ɗum kono ɓe gacci ko ha bonna ha boni ɓe puɗɗi addu ɗum hay hankitan ɗo mi ummi galle o service saha fof jila ko police ɓe militaire ɓe jeego mo jiiɗi walla jeeta ɓe mbi kaɓe mumen en tourné nder gare en circula donc laamu so tawi ko wayni waɗi kadi on mbino ngol toyi lawol waɗi des forces occultes woni won nattuɓe hen kadi hanki kadi ministre wol nattuɓe hen donc ya un échec ko heddi ko noon ko holno faborto yaɓata no feewi hande o sa leni no jiɓori ni il faut ko laamu ngu e hoore mum waɗa gueɗe ɗiɗi état d'urgence ɗum kam ene yimɓe ɓe ɓurti kono couvre feu e waɗa instauré waɗama instauré on saaha wiya à partir de 19 heures kala jeeya ko nanngate ɗum ne wawi wadde apaisé hunde kono noon laamu ngu no waɗiri géré oɗo situation ni ko échec mawɗo kadi yimɓe fof no mbi o président yaltu haala haade o président yaltani ko wayni wonano waɗi tan toute président yalti haali ala bien vrai ko omo jogui droit wadde message à la nation pour gennude yimɓe hokka ɗumen deere kono haade o arani taw en jii hanki e hannde fof en teskiyum ministre o aɗa yaade tour e réseau haala e yimɓe kadi partenaire kala en jii hay mamba ni hanki waɗi point de presse kamɓe fof noon hannde o saaha ɓe potani mawni ɗemde wadde potani hewde saabu ko ndino wonata ko wonti te ɓuuri bonde ko wonno ko leydi noon il faut yimɓe sukaɓe kadi mbacce jinnaɓe kadi ƴeewa sukaɓe men ɓe holno ɓe mbaɗi ɗumen keddata galleji ɗi sa ƴeewi ko ɓuuri ko maayi hen 14 ans 13 ans ha fayi dow indi sukaɓe toon ɓe naata kadi guyko heewi hen kadi woni nokkuji stratégique ɗum fof waɗe sécurisé kono laamu ko yeeɓi won banggue ɗum tagi hunde yano yani mais namdo Abbas Sarr noon hami nani wiya hanki kam laaɓaka noon wiyama wonde gila heccanke jamma Ousmane Sonko woni koye détention ko nanga est ce que ene laaɓi walla laaɓani est ce que ene laaɓi walla par ce que en jii gila hunde fuɗɗi o yaltani o haali kadi en jiyani fof neɗɗo parti mum kadi jaltu waɗi communiqué haali gila fuɗɗa joni wona kanko wona El Malick Ndiaye en porte parole o wona Ali Seydou Ly en wona heddiɓe en jiyata hay goto kadi en jii kadi ko wiyete en nangi ko fof kamɓe les leaders politique la ala hen fof nanggaɗo donc fil kamɓe ɓe galleji mabɓe sukaɓe mbaɗa bonandeɓe laamu ngon ƴeewa seeran ɓe ko hay goto toñat men kalti heddo noon ko laamu tan fof ƴettude responsable mum ƴewno gérer situation kadi panno ko hannde no goniri kam ko kawo ɗum ɗum hannde kala lamtinɗo leydi en walla ko jogui ligguey ɗum kam wona ñan fewnirte on jarama merci beaucoup a jaram Tidiane Tafsirou Seydi Thiam golma joɗi peewi yo gen yoɓɓe moƴƴere weltanama no feewi en calmini hono debbo Rewo Dia woni Bibi Dia debbo mo baba loti belal jeeri saminama juurama kono kadi en calmini musidɗo meɗen Belli Sarr ina gonde men toon to hello Facebook ɗum noon wonɓe toon to hello Facebook naati toon ko messenger noddon mbawon jeeyede nder yewtere he no hannirtini ɗo noon won joguiɗo konngol kono elle ko mawɗo Yero Sall ardi yaya ka Seydi Sall Balo jaam Allah ñalema mawɗo Yero Sall abdulwahaabu jaafoɗade kan bisimilla caɗina kala ɗaɓe yaafuya no feewi leelinande noddama bisimilla seydi kam samini Tidiane Tafsirou Thiam wonni ko jinnomi haalde vraiment Tidiane Tafsirou Thiam haali ɗum samini Mawɗo Diallo eyi mo sikkinan maɗo abdulwahaabu kan eɗen poti enen hoorema enen koye men hankanti anndude gaƴe ɗe no poti yaarude kadi hen sahaji wattana haqqillaji no feewi ɓesgu ngu sabu hannde ko sukaɓe ɓe ne keewi kadi ne keewi doole yo Allah yaw ɓeyda sabu nden ceerno no haala nane walla neɗɗo joom fayida haala nane kono hannde ɗum fof ko ƴeewi ko natti donc fitti ko hannde goto men fof ene waɗɗi ko wayni kam oto wattu ko wayni so kewi yo jomum tinno ƴeewa ɓesgu wajo ɗum on ɗon banggue sabu no walla no feewi sabu ko boni université ko wawa haalede banggue ko boni toon ko e gueɗe goɗɗe min namdoɗon fayi koye Mawɗo Diallo Songo ɗo ko faade banggue Muritani
ministre d'intérieur mutannajo on kam min kam sunna ko min kam biyanma to haqqi ɗon manque seeɗa sabu ko wayni elle kadi kanko ɓuri wawde wadde ko ménage yimɓe ɓe kadi namdalam faade mutani kadi holko saabi ha e hannde he gaswani e hoore mum ƴettani konngol tan bangol fayida ko faade banggue leydi ndi ko noonne kadi banggue sénégal so tawi oɗone ɗo sar sono ɗo abbas onne kadi mbo namdimo hoko saabi ha e hannde deƴƴere makki nde kayrene horko saabi deƴƴere nde ɗiɗo banggue ko faade kadi banggue sénégal won namdi eɗen gandi sitting no woodi ko woni sitting no woodi kono gueɗe tan ɗe ganduɗa ko faade manifestation ko namdalam faade banggue sénégal ko waɗi ko manifestation walla ko emmote ɗum woni namdalam sabu eɗen gandi gueɗe ɗe fof ne ceerti ne waɗi pétition ne waɗi sitting ne waɗi manifestation ene waɗi kadi emote ɗum ɗo namdalam faade abbas sar ko waɗi sénégal ko walla muritani ko kuuɓal tan ko emote walla ko manifestation waɗi won namdalam faade mabɓe seydi kane moƴƴi a jarama ɗum noon seydi sall golle ma jooɗi peewi jento abbas sar diabo yaya ka gaccana kam hakke mi arta mamadou diallo tan mawɗo mamadou diallo omo joguino konngol beele o tonga ɗon garten e maɗa abbas sar bisimilla. eyyi mi salminima no feewi mi jarnima bon en keeɗima namde ɗiɗi mbi sikki namdal garwanigal ngal woni est ce que holko beela Ousmane Sonko nen yeehi kaso walla yahani kaso ko mbawɗen nanngude e oɗo saaha mo gonɗen o soyetede kaso taw eyyi par ce que en keeɗima ɓooyani ko ministre de la justice holliti wonde noon ko won kay à tout moment e kala minute omo foti wawde jagguede o nawe kaso mais o suwa yettade kaso omon galle makko ko deeƴñiɓe ko kamɓe fof kanko Ousmane Sonko ko deeƴñiɓe ko haalana joni bon o wawa haalde ko deeƴñi ko aussi heddiɓe woni ɓo yaadiɓe makko ɓe woni kamɓe fof hande eɓe laaɓa kirli par ce que way kono aɗa andi wonko gandanɗa hoorema kasata hen ko mbo laaɓaka eyyi kono sa laaɓama holko sababu baɗɗo ha ɗum ɗo woodi ene wawi ma hakkindo hayso tawi aɗa haala eyyi heddi ko manifestation ngaji baɗɗi fof c'est vrai état no fonno ƴettude garde mais état ƴetti garde mi haali ɗum nane mbimi garde mbo état ƴetti o woni ko sukaɓe hutiraɓe kanko musidɗo o haali woni sukaɓe hutiraɓe ha duuɓi ɗi hakkude 14 ans 16 ans hayen goto sikkata bom enen mawɓe sikki mawɓe menen kewno ha ɗiɗo ko ɓe mbi mayde ridda cukalel wona ketterde mayde mbe sikki ko noon ene tara mayde ene yiiɗa bom ɗumminde par ce que mayde wonde huccudema bom kañum woni e tara ɗumen jagge ene yiiɗa jaggude muɗum par ce que anda eyyi so namdinoma mawɗo peut être ene wawi ɗuminde mais kañum anda kañum ene wawi bom sikkata bom ko mayde wodani la preuve ane ko mayi ko e hande e mbi min haali nane mbimi ko 15 mais wona 15 ko 16 neɗɗo maayi hen par ce que won hanki mbaɗaɗo enregistré hanki hollita e wonde aussi maayi ko ɗum addi bilan o yetti 16 donc ɓen ɗon 16 maayi kala hen ko ɓuuri ko en hewde mbimi 90% e maayi ɓe hakkude 12 ans 13 ans 14 ans 15 ans holto mawɓe goni holto yoɓaɓe kalisaji ɗi goni kañumen goni suuɗiɓe nder galleji men jaltata holto leader uji ɗi goni yoɓɓe yooɓe jaaha ɓe kuɓɓe galleji anen eɓe jaltata la preuve ane que huɓɓo noddannoɓe sukaɓe ganduɗa hoorema jaggannoɓe galle Barthélémy Dias a faami ko sukaɓe ɓurɗo hewde duuɓi ko 16 ans jogui donc ɓen ɗon so tawi comme par exemple laamu wi ena findire mabɓe so renaki jogori ko bomde cukago muɗum étant donné plus aussi hande la population sénégalaise 75% ko jeune sukaɓe ɗum waɗi sa ɓuuri an tinnade sa wiyaɗa hutoro ɓiggal walla feri walla goɗɗum tan so nek a waɗat massacré population ma ha laaɓa jeere te taw fotani wonde malheureusement ils n'ont rien compris ces jeunes là bon maintenant namdal gongal ngal mbi sikki woni mutti kam de mi anda so ko wino won namdal gongal batningal arde holko haɗi président Macky Sall yaltude holko haɗi président Macky Sall haalde aɗa andi so tawi comme par exemple kala ko kewi lamɗo yalta haala so renaki en wawi yimɓe so ɓoyi seeɗa nattat dañde ko haali so tawi kala ko kewi rek lamɗo foti ko yaltude haala so ɓoyi seeɗa tan so renaki o ronkat dañde ko haali wonko gandanɗa hoore ma so waɗi lamɗo waɗi ɗum ko darade ƴeewa
wone wadde étude ha gasa so tawi le bilan so gasi tan automatiquement so haali yimɓe en poti famde hol sababu baɗɗo o haalani ha yetti o ɗo sa bon e miijam noon wona par ce que cikkuɗen ko ɗum ɗon foti wonde mais e miijo men tan jagguɗen ko laamɗo haɗimo haalde ko fadde d' abord haw anda holto fotata wawde fawde koyngal makko mais si kadi kaldo haali ma heeɓe hayso tawi heeɓe en joguino discours ma ero change discours ganda quand même vraiment o haali par ce que la preuve en est que en jii sindu ko jabotonoɗo sindu kala ko haala o haala hen tawanno ko leydi ndi duppi ha laabi mais heureusement en tout cas enen mbawi jaggude quand même ko lamde seede a jaram Abbasar a jaram golma jooɗi pe yo guene yoɓe moƴƴere en camini hon Aissata Malo Sy ɓoyen ko biyen jehen toon to mawɗo Mamadou Diallo gorko munguel bagareje Abdulwahaabu toon to Abdulwahaabu heddi namdal gotal mi ko e moto walla ko manifestation eyyi bisimilla mandano inde wiide ko aɗa andi ko kewi ko enen mbawi jagguide ɗum des émeutes woni ko jomumen ko ummin ɗumen tan ko tupputi e aɗa andi façon no neɗɗo haɓirto hunde ne heewi si tin ko arde tan daro gonen haalde manifestation aussi ne wawi wonde comme par ce que manifestation émeute aussi woɗɗodirani mais ɗum ɗo kam ko c'est des émeutes gandanɗa hoorema vraiment ko ummade tan ene duppu ene huɓɓa on peut qualifier ça comme émeute moƴƴi yel waɗane jaam a jarama ɗum noon kettiren o to banggue rewo Samba e Wodi Boyje ha toon to Mongel e nayyi mataw ko noon Mamadou Diobi Mongel bagareje Seydou Diallo jaam Allah ñalle ma lawol ɗimmol Abdulwahaabu mi salminima nden kellema mi salmini bandiraɓe fof salmitama ko mawɗo yerosal ko namdi ko mais enen banggue Mauritanie systéme gouvernance hakkude Mauritanie et Sénégal sont différents. Mauritanie woni ga ko régime policier noon ina serte e banggue Sénégal ko ministre de l'intérieur o addu yiyande toon leydi Mauritanie tan eyyi tan ko caɗele gon toon ɗe no jiiruɗa de yirumi tan ko probléme racisme yagal ina ɓeydo temtude e nder Mauritanie ko ɓaleɓe ɓe kalatno ko ɓeydima tabbidde kadi à chaque fois ina ɓeydo laabtude waɗi noon so leñol gotol wiyama yo jogo sécurité leydi ko hono ɗum ɗo tan jibinta woni ko jibini joni e Mauritanie ko won safalɓe koye mumen joni jalti kaali mbi ɗum ɗo wawa wonde alay saago yimɓeɓe ndewne lawol justice waɗe kono hol mbaɗowo justice président o jogorani haalde ministre de l'intérieur o ko neɗɗo mo ganduɗa ko basiste ko raciste ɓurnoɗo bonde ko kañum woni ɗon soɓe à chaque fois ko Mauritanie dañi probléme des manifestations walla des émeutes onon no wirete ko des émeutes ko yimɓe aroɓe tan yidde bonnude ina kala nde dañi ɗum hutorto ko wiide ko hoɓɓe nanɗo e leydi he ina gadda bonande pour yidde nangude ɓaleɓe sukaɓe ɓaleɓe Mauritanie naɓe ɓe cuwano windito neɗɗo so suwa windita ala kayitaji leydi jeeyaka e leydi natti wonde neɗɗo leydi pour yidde wiide ɓeeɗo fof jeeya ko Sénégal walla jeeya ko Mali tawi ko fenade probléme Mauritanie o est très compliqué waɗi noon leydi ndi ha hande yimɓe ne donki winditade ɓaleɓe ne donki winditade kadi ko ɓuuri yurminade hen foof cadre uji ɓaleɓe Mauritanie ala hen fof kalɗo quelque joni mi ara e Oumar Hammadi Diop jeeyaɗo Mbagne min mbuɗa andi cadre uji mbañaɓe mawɗi quelque colonel Diop Abdoulaye Demben yo kal e woɗɓe kono ala hen fof kaalawo nani deƴƴi ina daara ɓesgu Mauritanie naɓe ne mbare e safalɓe ne mbara ko safalɓe ni batte darade joni ne kaala ne mbiya ko waɗete ko wona normal ko ɓaleɓe mbatte ko wona normal dake ɓalejo no foti andade haalde ko adi capato no haala ɓalejo no foti tawde ko ministre de l'intérieur ministre e nder laamu ina foti adade démission wiya ɗum ɗo ko fenade ko ɗum ɗo waɗete ko wona gonga kono ala mo jiiɗa no haali ɗum ɓaleɓe Mauritanie naɓe wonduɓe e laamu ɓe nani gonde laamu gondaka ko yo yaata yo continuer ni ministre de l'intérieur o ko raciste ko fasciste ko neɗɗo mo ganduɗa mo Aziz ittuno e laamu wi Aziz ko haalno joni ko sellini wonde ko kanko ministre de l'intérieur o jogui laamu ngu wona président o ko ɗum ɗo woni ko gandumi hen ɗum woni ko mbawmi jabade hen tigui a jarama
Seydi Diallo Mamadou Diallo ko ange militaire ganduɗa dadinoɗo hayso dattima kam won famamuyaji jogui hen ko ɗum addanno a jarama golle ma jooɗi peewi o guene yooɓe moƴƴere ko kaldi tan inɗe ko ha laaɓa e goto foof ganden kalɗo ganden kadi miijo mum ngo addi ngo ɗum noon a jarama golle ma jooɗi peewi jehen toon to yayaka bisimilla haade nden en calmini Mamadou Konate ko joni abbi en salminama juurama Seydi Ka bisimilla. Ceerno Abdoul en calmini renndo ngo fof e kuuɓal fof salmitama en calmini Abbas Sare professeur en calmini tigi rigui Tidiani Soñane en mbayrimo kadi en mbi mbar jaam Allah wone makko en jiima ɗo e ɓoggol he en mbayrimo en namdo so tawi ko jaam tan woni toon mbar omo selli so tawi o jaam nanata maaɗi Mamadou Konate gabbiɗo ne wone en calmini ɗum tigi rigui so jaam ɓe nanata muña pullo boole e galle mum Alhousseyni Sow en jiiɗa junnade no feewi ko fonno haalede fof mataw haalam walla won hen ko haala eɗen jiiɗi salminde Yaya Alpha Pam en keɗimamo nane e radio fulɓe ele wayi leyde o haalata nde ko enen mbimo wonde haaldu ni wonde o manki weltade ɓerde makko welani omo haaɓi ko waɗi leydi men Sénégal ko elle ko min o haalanta ko ɗum ni ɓeydi nanude ɓe elle ko min o haalanta nde o haalata nde eko waɗi toon ko no musirimi ni min ene mboɗo mi anda mi wiyata wonde mi anda ɗo gonmi ko mi ronki wonde à l'aise mi nanimo haala konngol ngol elle ko min o haalade ko ɗum saabi mbimi en mbawa junnade en mbawa woɗɗude hen Abbas Sara haali ɗo henna joni haala sukaɓe waɗoɓe manifestation ɓe mayɓe no mbayi hewde ni en nani hewɓe jinnaɓe mumen ne kaala ko ɓuuri hewde hen wiyata wonde ko galle o wonno o yahanno ko sodoyde hunde bitik walla o yahanno ko naggam e naggam o fella en keɗima hen noon jinnaɗo gonɗo honnête manam gongirante o wi wonde ɓii ko o ne yaltata nde o haaɗi ɗum yaltude diwi miir o diwi ɓalal ngal yeehi kañum jaggir ɗum ni kono fijirde en meeɗi haalde ɗo kaɗo haala o wi cukalel ngel jaggir ɗum ni kono fijirde ko sukaɓe ne doga tan ne ndiwa enen beddo enen kelaga enen beddo ga police ji kaaje o wi cukalel ngel jaggir ɗum ko fijirde kisa Allah waɗi fiya bal maayi kanko hoore makko o wi wonde cukalel ngel jaggirani ɗum ni ko manifestation jaggirani ɗum ko fijirde par ce que haɗino ɗum yaade diwi yeehi arta kadi nder galle ɗo kadi doga ha ɓooya kadi yaha kadi abbo sukaɓe ɓe kadi ene wayno waɗoɓe tukoru ni o wi min wonde an oɗo a haaldi Allah e jeeyama manifestation kisa Allah waɗi hen fittade mum heddi ko ɓuuri hewde ko nanɗen ne haala wiyata wonde ko bitiki o yaano walla ko place makko o ummino naggam wi jeeri feewi waalo en mbiyani ne hani wonde sinno ko sababu men hay goto to maayi par ce que en mbi wonde en muusi en par ce que hay haalde seɗen kaala alay soko tan kaalen kono en jiiɗano hay haalde so Allah pullo boni wonko andi hen pullo boni wonko ande ko kalami ɗo hen ko neɗɗo kala ko wi ono yaya ko ni firtata ko diidol ko mandi ko kalami ɗo ko mon ɗo mo heeɗi ko ɓuuri raɓɓidde tan ko waɗi ko wona manifestation komin mbaɗa revendiqué hunde ɗum ɗo welani min amin kaɓano ɗum ɗo yo dattu ala komin gardi ko bonnude yaaɓe ha usine dokkowo Dakaru ndiyam mbiyon yon bonnoye ɗum to wuuro ngo même heeɓe ndiyam mbiɗon yon naate jeereji yomin bonno jeereji ɗi beele wuuro ngo foof ne heyɗa yomin duppu kuuraji ɗi beele wuuro ngo foof ne wawi jogade kuura natti wonde manifestation wonti goɗɗum est ce que noon ko Sénégal naaɓe meɓe est ce que ko yoɓaɓe est ce que ɗum wawa woɗɗoyde hen mi jofnira ɗo tan par ce que mi yiiɗa woɗɗoyde haala he oto mi haalde ko fewani ala mi ara ɗo to Ceerno Abdulwahaabu walla mi ɗo tan inde wote tokara baba Ceerno Saydou Dia o wi joni ko nanggamo hani wonde kala mo sa dañi noon haalanno yiyannema tan de ala no wirini ene manki fewntat tan mi wona ɗum ko wiide wonde kala mo wiyani ɗum ɗo haalani gonga
ene manki min noon e manki fewntade ɓe ngol konngol no haali ɗum ni min personnellement no wiri ni justice o ko ni kala mo wiyani ni haalani goonga ɗum min omo wawno tan haalde yiyen makko taw wiyani haalani goonga ene manki fewntade ɓe tawi noon muusimo yo yaafo min kono min mi wonnani kaɗo haala mi salmino mi ñaguima on yaafo en jara merci a jarama hay toon to hello Facebook won windoɓe mbaɗa waɗa effacé binda ɗumen e ko kalata ko so Allah yooɗani kadi fewani woni konngudi mbiɗen yo neɗɗo mbiɗen ko eɗen dokka yimɓe konngudi kono kala konngol ngol neɗɗo ne haala yo taw ko konngol ngol ganduɗa janggo e jaam so tawi o namditama o hersata hen walla kadi gandanɗa hoore maɗa so tawi ngol ɗon konngol so haali ala ko bonnata e jiɗɗen ko haalde haala jaahowo e radio kono kadi haala jokko en ɗam a jarama Seydi Ka doken mbasen dartade calminino bandiraɓe wonɓe hello Facebook machallah e Hawwa Ly nana toon Hawwa Ly saminama juurama toon to Burkina Faso Mamadou Sy on kadi saminama juurama e golle makko jooɗi peewi jehen toon nangue fulɓe garten e yewɓe juuɗe ɓe kala kalɗo noon yo tinno itta junngo muɗum ɓete mbeɗa faama ñaaguiɓe juuɗe ɓe ñaaguiɓe konnguli ɓe gaccon hakke bisimilla nangue fulɓe Amadou Djiby Dembo Guel nangue fulɓe Seydi Dia Allah jam Allah hiire mon kira ya hiire jaam Seydi Diapullo abdulwahaabu Seydi Kane mi salminima Seydi Dia guura ko juuti fof min salmini kadi e seŋiɓe banggue hello Facebook e dendagal hettotoɓe e ɗeɗo yewtere wande fayida jaram waɗi wayrede noon banggue haaldede e kono banggue ɓerɗe kam e tuulatamboɗo miijo on o kadi moɗo yeeɓa golle mum nde mbaɗa toon to ba hello Facebook to asimgen natani gane o jarnade moon tan yettude moon e nde ɗo yewtere nde nden ɗon fodde duuɓi hande kewɗi oɗon daari jamma ñalawma e gam humpidde yimɓeɓe e ɗum ko yettere Allah softede mawde ko mbatton ko min jetta on min jarno on ko ɗum ɓenni min salmini rewɓe ɗo ɓe fof mi wawa limɗinde ko reɗo koni heewi e kadi o koye portable gonmi mi salmini tan mi yewni onon noon fof ko ɗum ɓenni ma taw ko caɗele gonɗe ɗo leyɗele men to caɗele garɗe mbatti saaha goto woni leydi muritani e leydi senegal ko caɗele jurminiɗe caɗele musɗe caɗele kamniɗe sabu ko ɓiɓɓe leydi mbara ɓiɓɓe leydi mbari ɓiɓɓe leydi e hunde ko fotani wonde sabu warde fotani yimɓe fotani lamorade warde ɓiɓɓe mumen tawino kay hande ko wiyete ɓingu leydaɓe ina tinnoɓe tawno kamɓe fof ɓe divisoni gouverneur uji ɗi fof division ɗum singo leyɗele jaaruɗe yeeso ɗe ministére ummoto e golle muɗum président yalta deƴƴere woni nde kono noon wan noon président ji ɗi ina beela ko waɗete ko jurmaki population o wonani ɗumen tan ko warde e torlude e lettude ɗum woni ko woodi ko tawino hande no mbiɗen ni wan noon ɗum woni ko ɓe jiiɗi kamɓe ɓe jiiɗi tan ko heyɗinde population o e majjinde population o e warde population o ɗum woni koɓe gondi ɓe waɗa ɗum ɗo woni woodi ko ɗum ɗo haaƴi Afrique yarude yeeso par ce que tawi liberté ala justice ala ko peuple ko ni tan wawata waade neɗɗo weela fof waya par ce que lamɓe noon mbayno ɓe belani e mbaɗa koɓe beela ko ala sago peuple o waya noon par ce que needi ala jangdi ala golle ngala heege woodi heddi ko yoga hen ko gañam tumako weere ɓe ko ɗum ko wiyete leñamako e holɗum e diwan yankagal ala e sago ko ni leyɗele ɗe mbawata yaade mbawata yarude ala e sago kamɓe jangguɓe kamɓe famɓe kamɓe ponno wonde modèle kamɓe ponno wonde bon exemplaire kono kamɓe ɓuri bonde fulɓe boni limore ayim ko lamɓe ɓe gadi bonde kamɓe gadi oñade kala bonande wonde leyɗele kamɓe goto fof kam par ce que le peuple ina jogui ko wiyete liberté ko ina jogui liberté de manifester
ina jogii liberté de revendication welandi men kono noon neɗɗo wiyana waɗa manifeste haɗe watta ko ɗum waddata ngarmi ngarawa ko ɗum waddata bardiral ngal ko ɗum waddata fiide nde heddi hannde holko ɓe keddori ɓe mbaɗata peuple maɓɓe haɓe ngayna ɓe duttoɓe mbiya ko hoɓɓe par ce que waɗɓe manifestation ɓe ko hoɓɓe jeeyata e leydi taw ko ɓiɓɓe leydi ɓe duttoɓe mbaɗa ɓiɓɓe leydi ɓe mbiya ha wara ɓe wi ko teeri jogii arme taw kamɓe jogii arme kamɓe mbarata ɗum ɗo fof c'est manipulation mo ngannduɗaa mo laawol mbaɗata manipulé par ce que les populations c'est facile à manipuler population ne weeli manipulé par ce que ko janngaani pinaani ala sago mbaɗata manipulé ɗum c'est facile joni nange fulɓe oui eyyi so tawi a haali to baŋnge laamiɓe ɓe a fawat ɗon kadi feɗendu duttoɗa kadi est ce que laamaɓe ɓe kañumene kadi manifestation ko ni foti yarude ko yomi hel yomi taƴ yomi rufu yomi bonnu komi fewnano bonnude nde manifestation ɓiɗɗo leydi ala droit bonnude jogii ko droit wadde manifestude jogii ko droit manifestude hollira ko foti ko mettuɗum e leydi mum ko mettuɗum ko lamɓe mbaɗata ko pour demande justice yo woto yo justice soit appliqué pour tout le monde justice yo yalto jimani politique goto kala yo rewna laawol foti rewnede ɗo hen nen kono ala kala ɗo ñaawo woni ko laamɗo guitata ɗum kala ɗo gouverneur woni ko laamɗo guitata ɗum kala ɗo ministére woni ko laamɗo guitata ɗum kala ɗo télé woni ko laamɗo guitata ɗum kala journaliste woni ko laamɗo guitata ɗum kala société privé woni ko laamɗo guitata ɗum goto kala ko intérêt personnel rewi ɗum ɗo hon leyɗen jahata yeeso leyɗen jahata yeeso ɗum ɗo haƴi afrique yaade yeeso ɗum haɗi men yarude yeeso yimɓe ƴeewata ƴeewata ko liggon ɗum noon mboɗo sikki ko wayno ko afrique général muritani ko ɓenni toon koye jii ko warmo taw muritani ka muritani jimmi haalde spécifiquement muritani wona hannde fuɗɗi warde hay goto haalantake ɗum konti koko ñande fof ko baroɓe ñande fof ko warde woodi ken tini warde ne woodi ken tinani warde ne woodi par ce que hannde kala jaaɗo commissariat police nawa nanngaɗo commissariat nawa yaltata kono woni maayɗo ɗo faara morgo walla no faara cimetiére par ce que les commissariat ji hannde ngoni cimetiére hannde commissariat ji muttede fof ko cimetiére guurɗo yaltata toon nafkowo yaltata toon est ce que leydi ne continue comme ça leydi wawa continue comme ça a jarama pour ha ɓuuren kadi yaade ɗo joni a haali ko heewi a joofima lamɓe hewɓe kono kadi gasnirde kadi yewtere ma kadi a taaɓima maayo ngo hetti oto banggue wadde ina weela en so tawi neɗɗo ari haala yiyande yi gandanɗa hoore maɗa leydi sénégal tawi ko toon jogui yiyande haala nden ɗon yiyande ha gasa jogui ko leydi muritani haala yiyande ha gasa walla so leydi mali yiiɗi haalde haala nden ɗon yiyande ha gasa pour beele mbawen ɓedde jewte ɗe ɓeten gandanɗa hoore maɗa leyɗele ɗe ɓeten laamɓe ɓe ɓeten laamaɓe ɓe ɓeten golle baɗaɗe ɗe kañƴe kam beele ndewi lawol eyi walla ala ɗum ne kadi ma wallit en kadi to banggue jiptude yewtere nde eno filorini ɗum noon nangue fulɓe a jarama seydi Dia golma jooɗi peewi dogen mbasen dartade kadi yimɓe kadi eto raɓɓikinade beele ma en kejju saabu hankkadi yewtere nde koko wofoyi Amadou Abdoulaye Dia gorkom babaɓe jamala ñalema Amadou Abdoulaye Dia Amadou mataw heeɓidaki Amadou Abdulwahaabu jiwi amijo mi salminima Abdulwahaabu a salminima a salmitama juurama amin ko Amadou adi ɗum gacca hakke bisimilla ceerno Amadou balle kam kala kalɗo yo yowti junngo mum kala kalɗo yo telli junngo eyyi bisimilla Amadou eyyi ko faati tan yewtere gadduɗon nde ko jaayaji de ko jaayaji kam banggue sénégal Mauritanie foof gaddiri Mauritanie kam ndax sénégal kam wonko dendam Thiam haali ɗo en tafsiru ko haali ko hamɓe watte kadi ko ɗum ɗon laamu ngu fonno wadde ko ƴeftude disposition ngaji ɓawde kay on fodnino yimɓe on mbi hunde wattata ewa oɗon jogui kadi ko onon
kalfina leydi ko onon mbiya yon nden yon jogon ndenta leydi kadi yon nden kala ko woni leydi e yimɓe ɓe donc ɗum ɗon kadi kanko waajo o déclari gila mo ara gila mo ummo omo ara omo heblani ɗum kanko kadi omo andi yimɓe ne gandi kadi ko watno ko ne wawi watta par ce que ko sukaɓe ɓeɗon tan goni ɗon ha joni kadi ɓen ene keɗanomo ko gila ɗon disposition ngaji ponno ƴeftede kono noon laamu ngu waɗani ɗum ɗon mi anda kam holko saabi Macky Sall holko saabi tan omo hoybini gueɗe ɗe omo jaggiri ɗum tan mataw ko yimɓeɓe mi anda ko yimɓe o sikki yimɓe ne kuuli walla yimɓeɓe cuusa wadde wona gueɗe kono noon min kam ñoram tan e gueɗe kam ko waɗa ko en teskima en kaali ene foof ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 14 15 ɗum ɗon kam abdulwahaabu ko felore nde foof min kam mbaɗa wawi wadde ɗum e jinnaɓeɓe ko ardi foof par ce que ay huuɗe eɗen keewi haal ɗum ɗo kadi Bachir Baro ne heewi haal ɗum ɗo needi so ala min ko ɗo gonmi e dolaji jentuɗi kono ene saɗi walla kam mi meeɗa yiide cukalel jarowol duuɓi 13 duuɓi 14 duuɓi 15 ha 16 walla ni ha jomum heeɓa duuɓi 17 ene yaltane yaaha ene toppiro ko mawɓe ponno daranade kañumen daro ene daro ene ngulla walla ne mbaɗa gueɗe par ce que ko sukaɓe déjà ngala maturité ganda ko mbaɗata ganda ko jahata jomumen ponno heddade koye kalfani jinnaɓe mumen a faami leydi ko noon yaran cukalel foti wonde koye place muɗum kañum ko jangde ko école foti toppitade wona yaade ne yalta e laabi ene toppiro ɗum ɗon ko ardi foof ko gila noon bakke noon mahre guilen kecciɗi sukaɓe ne poti wattede haqqille neɗɗo kala jibinɗo ɓiyum yo tinno neha ɓiyum e nder galle muɗum ha feewa so nehani ɓiyum gallum ha feewi so yalti boowal ko waɗata ko hankkadi an a wawa koto gallum wonde heeɓa ɗum ɗon nde ɗon felere alay saago yimɓe batten haqqille no feewi ɗum ɗon noon ko Sénégal e Mauritanie foof to banggue needi kam ko 0 sukaɓe men ko 0 ɗum ɗon ko hunde hulɓinide bon to banggue Mauritanie kam mataw ko ala ko wawi haalede hen ni hankkadi par ce que haalere noon fof haalama ko laamu discrimination ko laamu racisme woni ko leñmago woni toon hawani yimɓe kadi wona hanki wona heccanki fuɗɗi a faami donc noon ko mataw kay ko yimɓe ne kaala heddi kay ko hol peeje baɗeteɗe hol safara goɗɗo safara o noon tanka tan kamɓe safalɓe ɓe daraki ɓe darde yimɓeɓe ɓe darde hiiɓaɓe ɓe darde yimɓe tan ɓe ganduɗa leñol tan ene hiiɓa laamu systéme o ne waɗi ɗum ɗon ɓe jaadani ɓe mbiya ɓe jaadani systéme kono ɓe dardaki haɓade e systéme o ɗum donc minen ko ɗum woni caɗele amen ko ɗum woni ko gueɗe ɗe ganduɗa komin donki wawde ni famde e nder Mauritanie donc ko wiyete naafigagal ko ne heewi toon ha ɓurti donc ne metti haare amen nde ne metti ene muusi a anda gonduɗo e ma anda mo wondani e ma sa fo capar goto walla ɗiɗo yalta wima wonde ɗum ɗo min jaadani hen ko ɗon haɗata kono yaltata darata ko dardata koye ma walla wiyata gaare jehen e systéme o kalden mabɓe mbaɗen ƴeewen holno mbatten ko yimɓe nan ƴeewata goto foof ene yaaha tan ha un jour tan hay goto anda holko jogori heɓtadima ko ɗum tan jinnomi ɓeydude mi salmini on a jarama no feewi seydi Dia Amadou Abdoulaye Dia golle ma jooɗi peewi en dokat mbasen dartade ken heɓtaɓe to banggue hojomaji ñaguiɓe konguɗi ɓe ne keewi machallah en calmini Amadou Abdoulaye Dia Amadou Abdoulaye Ly omo hetti en ceerno Aliou muñanam seeɗa mi are maɗa Demba Thilel Ba aɗa e hello Facebook bisimilla haysino ko hojomaji ɗi hankkadi mbatten raɓikinade bisimilla Demba Thilel allo almami Abdoul seydi Ba en calmini ardiɓe fof salmitimama hande kam en daɗaka tan diallo biɗo diallo kay astafurlah biɗo tan dal ministre de l'intérieur ne foti démissionde o enen fof en nani so Allah kam affaire o kam ƴettani ɗum kam no fonno ƴettirde ɗum ni kono kadi o ƴetti renseignement tan e nder niveau de technique karale kese he omo jaggiri yimɓe hakkillaji eyyi ko ɗon kam e ɗon ko pourtant ministre de l'intérieur o ko heddi noon affaire kelgol ngol ɗum wona pour politique wona pour hakkude debbo e gorko ko gañgu woni ɗon min no jiirumi ko gañgu noon so heewe neɗɗo hankkadi nattata ande ko waɗata ko min komi gañƴomo tan no jiɗɗa fof mbaɗa ko gañgu tan dal min ko no jiitan jiirumi ɗum dal
eyyi joni min kam ko ɗum tan paami hen ɓaade en jiiɗa woɗɗoyde no feewi kaare ɗon tan ko gañgu tan dal ko gañgu ok a jarama ko jiirumi a jarama Barthélémy Dias hoɗum waɗi hanki conférence de walla mbiyanno haale helmo ko Facebook o wi wonde no leydi ndi waɗi caɗele ni dal ko ɓuuri laabde tan ko lamɗo yo dibusine kanko ko ɗon tan mataw raɓɓikini eyyi an a jarama Demba Thilel Seydi Ba dogen mbasen dartade e ƴeewen bandiraɓe ganduɗa wonɓe ɓoggol ngol won ñaaguiɓe konngudi ha keewi kono o saaha joni elle koko faljiri en seeɗa e jehen toon to Ami hoto Ami woni Ami wonno e ɓoggol e sohna Ami yettode nde ndenani sohna Ami voilà mataw Ami koko ɓocciti Ami mataw ɓoccitima jehen toon to hol goɗɗo balle kam de goɗɗo Mamadou Konaté bisimilla Mamadou Konaté mataw heɓidaki en jinɗo jungo hono musidɗo meɗen Aboukoumé e bisimilla Mamadou bisimilla alhamdulillah Amadou Abdoulaye Dia tellina jungo maɗa kala ñaaguiɗo konngol yo tellin jungo so tawi haali gaccon hakke bisimilla Seydi Konaté gorko muña alhamdulillah ceerno ɗum woni wayrede mi salmini aɗa selli jam wonema woni gila jammo mbayruɗa ɗo gila hande mbayrodirɗen eyi wallahi eɗen nanma tan kono en mbayri haaldude ni wallahi mbarko jam won toon jam alhamdulillah bisimilla gueɗe bisimilla hande ɓoggol ngol ko ngol ɓurtugol en doole bisimilla calmini heɗotoɓe to haalirde añam foof en calmini foof salmitimama eyyi ceerno min kay ko wiyerno ko Afrique hankiɗin boni et tout par ce que ta daari ko Sénégal tan heddorino démocratie yo gonga haale bo mi ɓoyni gila adanta yimɓe ne kaala ɗo haalaji kewɗi mbi yoɓe gaccu par ce que démocratie heddi tan ko Sénégal bor Sénégal yarini tan hankiɗin so fini ɗum noon hankiɗin e garte e laamu mintiruji so fini Mamadou Konaté to jeeyaɗa min jeeyami ko Mali eyyo ok moƴƴi bisimilla jokku alhamdulillah ko Mali jokku eyyi Afrique hankiɗin wonti laamu mintiri jolaɗo mettaɗo démocratie heddino ko e Afrique ko Sénégal tan ala fof ɗum kay aduna fof ne andi ɗum hande hay Europe modèle démocratie hande eno heeɓe ne ñamba Sénégal mais dommage hande gueɗe ɗe jaari ni par ce que addi ɗum ko hankiɗin séparation du pouvoir ko wiyatno yo ɗoji certu ɗum woni ko sertani pouvoir judiciaire et législative e pouvoir kamɓe président ɓe te daari ko justice Afrique bonni démocratie e nder Afrique ko addi ɗum te daari ministre de la justice to jooɗima ko weli président o watta te daari kadi président garɗo fof arde e ministre mum on ministre ari kadi arda juge uji kewɗi waɗa ɗum remplacé procureur kewɗi waɗa remplacé doƴƴine ɓe yiɗi ɓe annene ganduɗa ministre ko président suuɓimo awo kanko ministre waɗa suuɓi juge uji makko ɗum ɗo makko bon vraiment modèle démocratie kam vraiment min kay ɗeɗo hanke hande fof non mi ronku konngol tan ha laaɓi caggal ene woni tan no justice Afrique noɓe bonniri Afrique tan won mbiɗo margol ala e Amadou Abdoulaye Dia salmini mum wallahi ko gonga par ce que hande tan daari ɗiɗo manifestation ngaji démocratie en namni oui neɗɗo ne jogui droit wadde manifesté ɗum ne woodi mais bonnude nokkuji goɗɗi kadi c'est pas la peine voilà bo annen an juge an juge tan hande justice hande min ta namnimi kam ministre de la justice ɗum woni président ta daari min banggalam kanko woni président par ce que sariyaji leydi ɗi foof koye makko kala ko bonnata leydi ɗum wawi hadde ɗum yiyata ɗum noon to wontiri oɗo dossier hakki ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ko fenade o gari a waɗi ɗum tracé comme ça ɓe bonni leydi ƴam tan ndiɗo leydi no wayno fewnede ƴam tan Sénégal ƴam tan ko makki fewni ko wallahi mi alda makki mais alda makko hade mi alda makko janggo mais an joni a gonɗan dossier o Mamadou mi waɗami gonɗinande ko kamɓe koɓe kolli dossier o ko nanguino wayno tan no viol o kañum e menace o wona gonga kamɓe kolli ɗum noon eyyi bon so esti to waɗino tracé tan
ko waɗi sisanno tan viole menace o acci ɗon to neɗɗo yalti waɗi ɗeɗo gueɗe kay hanguiɗin ko goɗɗuɓe ndati mais ko virage makko ko min ko juge o mbaɗami accusé wona heddiɓe ko juge o bonni leydi ndi sinon makki golli Afrique fof yimɓe fof ne gandi wallahi ma dama kono golli mais Afrique noon ta gollini Afrique ɓe pina ñalam goto ɓe bonna ɗum ko golla duuɓi temeɗɗiɗi ñalam goto ɓe bonna ɗum ɗum noon mi watta goto accusé ko ministre de la justice e kanko juge o kamɓe gonni Sénégal salamu aleykum a jaram golma juuɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere Mamadou Konate muñanajo toon to leydi Mali kankone kadi diyanma ko jarama Abbas Seydi Sarr so tawi aɗa hetti en lamdal Amadou Abdoulaye Ly mo dumga wuuro ndulmaji funeɓe mbiyen gacca hakke e uma namdi o wi ganduɗa homaɗa Macky Sall hol base mo jogui e nder leydi he holto base makko woni ɗum ko namdal goho namdal ɗiɗi o wi wonde beele sernaɓe Fuutankoɓe e gueɗe mbaɗe noon ɓen ɗon wonmo nanɗa hen ne ƴetti konngol muɗum haalde ko fewte ɗiɗo haalaluji e hol wasi jogui hen e ka beeti hen beele ko nanɗa konngol mum e on fannu Ibrahima monsieur Kane mi salminima moom kanko namdiɗo ɗeɗo namdi ɗiɗi bon holto base président Macky Sall woni mi famani holko yiiɗi wiide holko wiyata base tawi ko base politique président Macky Sall base mum politique ko Sénégal foof maintenant ko fati e banggue seremɓe en cuwannande ceerno taw ko ceernaji seremɓe mbimi de mi wiyani wiileɓe ɓe en cuwannande seremɓe ɓe itta konngol fewde e alhaaliji ɗum ɗo so wona ene ndentina quand même won rentinɓe yo yimɓe ndento wadde bonande e leydi ndi jarani eyyi ɗum ɗon kam en nani ɗum mais quant à peut être haalde goɗɗum gandanɗa hoorema peut être ene nawre leydi ndi walla ene darti leydi walla ene haɗa yimɓe ɗumen en cuwannande en jii noon e ñande comme par exemple dialogue national o wonɓe gandanɗa hoorema galleji seeɗen ɓe neeli walla galleji diineji ɗi neeli eɓe kolliti wonde président Macky Sall e nder mi sikki yimɓe fof keddi ɗum ko kañum jogui hande so welanoma hande ɗum ɗo hokkat kadi eɓe ñaagui président Macky Sall ko yo ɗum hokku a jarama ɗum ɗon woni ko a jarama golma jooɗi peewi won ñaguinoɓe konnguɗi ina gasa tawa keyɓe en ngala yaajeni no feewi en ngala yaajeni no feewi won ñaguinoɓe konnguɗi mataw keppi telini juuɗe ko wayno Ami Diop wondude hono Aboukoumé oɗon mbawi artude noon so tawi oɗon jiiɗi haalde bisimilla moon ko saaha moon yonti won ardinoɓe on tan gaccon hakke Ami Diop saɗa hetti hen Jamal ñalema Ami Diop voilà mataw Ami heɓidaki ɗum noon Aboukoumé Seydi Koumé wallahi wona ɗum ko wonnono yimɓe ene faaɗi kadi ko haala ene heewi eɗen jaaduno hen ɗum to waɗen to batte ɗum goppuɗen tan junngo ngo yen ɗum mbawi jokkude tan Allah jarama wallahi wona guedu tan haydara koye won ko haala noon tan haala mo jogui yimɓe ɗum noon ala ko leftude nde hen ko ken fadiniɓe tan jarama a gueddata ko jeeɗa gonga a jarama ko gueɗɗe powodiri tan seeɗa gaccon hakke jehen toon to Amadou Sow gorko mo dugga hebbi jaam Allah ñalema dokkonmi ɗo seeɗa tan accon hakke maɗa ñallema Seydi Kane mi salminima mi juurima hettima bandiraɓe kadi wannomi daɗanoma yewtere no feewi taw namdi tan koto kawrumi Yaya Ceerno Saydou no haala ɗo hay yeeso e ko heddi gueɗal gotal ina hen hande ɗum ɗo ko deftere hande wonande neɗɗo fof ma janggo hen kadi wan noon ko wiyete ko manipulation hewno e yimɓeɓe hay goto ha goto fof ronki andude to wujji goto fof ronki andude to feewi ɗum noon pulaar ina wiya so tawi neɗɗo o ronki andude to fayi yo ruttoto umminoɗo hande sa yi enen fof min ñandete nde werdi ko yani nde mi joguima mette mi joguima haaɓede eno yaari ni ɗum ko banggue sen garti hande banggue leydi Sénégal il faut que paamen laamu ngu gila ɗum ɗo oɗo dossier fuɗɗi gila oɗo dossier fuɗɗi nde won noon koko andaka koko meeɗaka yiyede andaka e leydi Sénégal woni arde leydi Sénégal goo gueɗal nani hen gañam tumago ngu nanɗon fawi on ɗum ko banggue keddiɗo
eɗen nganndi ɓooyi haalede ɓooyi konngudi keewɗi weddede hayde wonti sous région no wayni ko heeɓi Mali en Burkina en Côte d'Ivoire en a nganndi ko wayi ɗo heewɓe ɓooyi no wiide ma ɗum yettine Sénégal il faut que so njii laamu ngu hannde kamɓe koye maɓɓe ɓe ndeeƴi ɓe usti wonno ɓe ustiri en kaalino hanki e yewtere hanki en mbino wonno laamu ngu fonno won action mo waɗatno ene wawanno bonde ko ɓuri ko boni ko ɗum noon hayde wonti noon ko kamɓe ngoni nder nganndi président hoore muɗum kañum nane deƴƴi haalaji yimɓene kaali eɓe nganndi ko woni nder ko wonno ɓe ƴettirtuno ko kaw ɓurɗo bonde wonatno e leydi ndi sabu wonko fuɗɗi feeñde ko ngannduɗa meeɗañi yiyeede ko ari nder leydi Sénégal ko e ndeɗo bonande meeɗañi yiyeede heddi noon so ari Sénégal naaɓe ko jol fof mbiyata ko dañ kumpa en eɓe jiiɗi humpitade kala hunde kala ko dilli cukalon jalta nanne heen guyka waɗi ɓe daña heen fof yiyama ɓeɗon dogananta banggue yiiloyaade banggue helde birkaji en ngaalu en e fof hono no ardano événement Mauritanie ɓennuno ni yimɓe heewɓe darno jene birkaji tafaɓe fof nawi jawkal men haaji ko ɗum ari ɗo joni ko heddi ko soomi nder ko te ko ɓeyda ɗum laɓɓinde e nanngugol kanko Ousmane Sonko nanngugol makko e portable makko e kaɓirɗe makko fof e jokkorɗe fof hunde fof eɓi kala noon fenade so ñalli yaade waali yaade weeti yaade booba ko fooli koygal metti yeeso cabɓoɗen ko fayi arde yeeso hunde nde laaɓat feet wonko mooli caggal muɗum seydi ka wonko ko mooli caggal mum o noon hayde noon laamu ngu fuɗɗima yiide trace fuɗɗima yiide arde wonko nanguete ko ɗon faaɗen ɗum noon wadde tewilu jaara haqqillaji a jarama golle ma jooɗi peewi yo guene yooɓe moƴƴere toujours gartate kadi seeɗa e manifestation ngaji ɗi e wasiyaji men faade hen bonandeji ɗi beele wonko pamɗen hen mbiyen koko ɓuurti juuɗe ene hulɓini seeɗa jehen toon to Tidjani Sognane jaam Allah ñalema Amadou Yero Sow micro mo jilla de manda ko heedi ni Tidjani Sognane ko ma ballo mi micro on dilla ko numéro kiidemo ga balle kam micro on dilla ko numéro kiidemo ga ton nangi wulen no wuli balle kam micro wala Tidjani Sognane bismillah Tidjani Sognane voilà non salmini mem salmini rendogo fof e kuuɓal salmitama joorama seeɗa tan to banggue manifestation ngaji ɗi aɗan joni ɗon ko ɗum fannuji ɗiɗi manifestation pacifique ɗum normalement fotani haɗede mais manifestation gonduɗo e violence ɗum ene foti haɗede ko ɗon noon yoga e no nanɗen yimɓe no kaalirni ko manifestation fotani haɗede manifestation haɗetake tanki ko pacifique mais manifestation gonduɗo e violence ene foti haɗede bon won wiiɓe kadi laamu ngu daraki darde mum wonno laamu ngu darortono est ce que golle ɗe bonata ha ɓuura ɗo min kam ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi jiimi hen laamu ngu ko ɓiɓɓe leydi waɗo manifestation ko ɓiɓɓe leydi ɓen hen joni ene jaari bonande walla guykaji walla goɗɗum wonno ɓe mbaɗirta riposte walla won gueɗe nen hen bonata ha ɓuura ɗo min mi felani laamu ngu hen banggue bon to banggue goɗɗo wonande kadi eɓe kala ɗon konnguɗi to banggue justice o waɗi ni mais bon min bangalam joni e dow haalaji ko nanɗen depuis hanki femde hannde sa yi justice o waɗani appliqué pour banggue violence viol o waɗi appliqué ko corruption jeunesse c'est juste waɗande Ousmane Sonko à légère ponnoɗo waɗe duuɓi sappo kaso so on taƴanama duuɓi ɗiɗi e mbeɗa sikki o walli on mais kono noon to banggue faamu won hen joni ɓe paamirani justice o ko wadde APC leydi ndi pour woto caɗele gonori so Ousmane Sonko taƴanama duuɓi sappo par exemple koɓe jiiri joni ko pour de duuɓi ɗiɗi o taƴanaɗi ko pour batte woto laamoyade bon ok yo won pour batte woto wadde proposé candidat makko oɗo élection mais goɗɗo kay ɗum omo jogui tammo mais so waɗanama duuɓi sappo noon ɓuurani woɗɗude bon min kam ko ɗo wonno hen yiyandam min bammi ko justice o waɗi hunde nde ko wasat teddude e dow mabɓe kamɓe fof o hoyfina mais nder ko hoyfin to banggue Ousmane Sonko to ko daka ko ɗum ɗon addi caɗele ɗe ɗum ɗon noon on calmina
a jarama golle ma jooɗi peewi duuɓi ɗiɗi ɗi sa waddiɗe duuɓi sappo e duuɓi ɗi ɓuuri famɗude kono noon duuɓi ɗiɗi ɓuuri joguede yakare no feewi wonno yoga hen partisan ji ɗi calculta ko hande o so tawi hono élection yahama tan mawo jooɗo jappede wadde so tawi o tardinama on fannu e firtima taw ko won caɗele gonɗe nder hen a jarama ma yiiɗa jonnat toon affaire justice ko ɓen jogui ɗum jehen toon to yaye Alpha Pam garten e Alpha Oumar Touré ceerno Alpha Pam jamal ñalema min noon kam won micro dillata de mi anda fof to heedi balle kam yeyaka eɗum heewi biɗoyi no feewi balle kam micro dillowo mi anda fof to heedi e mata ko tidiane tan sisan wonno uddima Allah jarama ono fof on ballatam e micro ji gaccon hakke Allah jarama abdulwahaabu kan kono kadi jarama onon hawruɓe ɗo ɓe fof ne kaala goƴaji leyɗele men nde wonno jewte meɗen so tawi eɗen naata toon to haalirde pete kewɗen wiide ko Fuuta Rewo e Worgo kono noon min kam mbiyanmi ko maayo ko keerol eyyi so tawi a ƴeewi toon to banggue e Muritani to Fuuta men to ñanden ɗo tan ko ɓaleɓe e koye mumen ene certi ene kaɓa ɓe ene jinggani laamu ɓeɗo kadi ene jinggana oppose aji ɓaleɓe ɗi ko hunde ko ganduɗa ko fotani wonde nde wonno añaɓe potani añodirde haɓeteɓe potani habtude koye mumen ɗum ɗon ko hunde yurminide no fewi kadi wonanɓe banggue laamu ɓe so tawi ɗum gasi kadi darto kadi naata e réseaux sociaux ene mbiya leyɗele amen keɓtama paaboɗe min binditaki gueloɗi amen gueloba naati ɗo min jaltini ɗum min pama temedere ujunere bon so tawi kadi ne woteji jonti nde wonno sa heyɗinani neɗɗo a wawata ɗum laamade ɗum waɗi ɓe keyɗina leyɗele mabɓe keɓte ɓe mbase rokkede liggeyaji beele so tawi ko wayno sumgoji jonti laamu ngu ƴeewa kuutuji takka e muɗum rokka ɗumen kalis ɓe jeehe coodune kam basal mabɓe ga banggue Sénégal ga ko kalannomi hen komi haali ko muusimi tan tigui ko Macky Sall haaɗi ko Alhaji Macky Sall président Macky Sall wiide basde wiide président ko hunde bonde no fewi caggal aɗa wiya sa wi ceerno mbiyata ko rabbi allahu taala anhu te président ɓuri ceerno martaba wadde président Macky Sall muusimi hen tan o haaɗi ko bandiko en o haaɗi ko cuuɗi mabɓe o haaɗi ko ɗo base politique makko tawete ɗo titara fossé makko ɓeeno haaɗi o rokkoye Ziguinchor o rokkoye Bignona o rokkoye Touba o rokkoye leydi ndi foof eyyi ko ɗum ɗon woni ko muusi hen sababude yidde jaam kono noon so tawi aɗa yiiɗi jaam yo taw aɗa tagana jaam Macky Sall ɓuuri en andude ko woni leydi Sénégal nde wonno hay min e hooram tan kaalirowo ni o saaha foof ko wiyete renseignement généraux ko mbaɗatam interpellé eyyi nde mi neeɗi wadde yewtere mbi min kam hankkadine woodi biɗomi yaya Bilali Guiro wimi Yaya Pam an mi wayrima yiide mbimi komi janoɗo Janaysa o wi holon Janaysa mbimi Janaysa ɓinguel morowo ɓiye caggal makki wi haɗani en waɗanede université ene wonde hôpital uji e sapporde pompier e police aɓe e gendarmerie ɗeji ken ɓinguel morowo bo ɓinguel morowo mayi komi janoɗo Janaysa nde wonata balɗe nde hiidata taw renseignement généraux ma tan wi Yaya Pam ustu doole maɗi a wari min mbiɓe hol musidɗo o wi ko renseignement généraux eyyi Macky Sall ene andi dañata jaam Touba nde wonno ko laami ko tuggandema 2012 faade joni o meeɗani toon gañade bon joni noon kanko ɓuuri laaɓede tigui min cikkumi kanko ɓuuri laaɓede leydi ndi wadde ɗum ɗo ko hunde fonde paranede guila nde jomum fuɗɗi widema wonkam wonkima gassa mboɗo mi ummo Ziguinchor ɗo o fotano wadde ɗum minimisé mboɗo yaadi temedere nder temedere mbiɗo yo mi anda ko Abdoulaye ñakka joom mi anda ko Abdoulaye joom mi anda omo foti dimo sinde heddi noon ɗum ɗo waɗi ko échec makko 100% heddi alay saago o waɗa ɗum défendre omo naata e téléji mo wiya won nattuɓe hen même effectivement pourquoi pas ɓe natat hen kay woni erreur makki 2021 nde ɗum ɗo waɗi o yiwonta wattude caggal won kalɗo ɗo gonɗo ɗon joni Pindi TV o bayde way mi yettimo mi jaarimomo ko moƴƴuɗo analyse kadi
omo moƴƴi haala yo Allah junnu balɗe makko ɗum ɗo ala ko wawi ni wadde so wona leydi ndi ko ndi dogani ko ndi yettoyaki toon taw 2021 caggal o andi 75% population sénégalaise ko sukaɓe o udditanno ko école militaire ko kaalis ñamoɗe cour de compte o 1000 milliards o ɗum ɗo fof ko école militaire o wanno o wiye ndemo ye onon mum kala ko jaɗo duuɓi sappo jeere naati militaire an jomum andine hoore mum andine institution andine holko woni leydi andine holko woni parti politique jomum andine jo président wiya min komi dewɗo ɗo komi jahowo oto hay goto yiɗam yo yid leydi ndi jiiɗe koye mon kono noon so tawi a mahani ɓesgu ma a wi aɗa maha leydi ko ɓesgu ga mahani ngu rettoto hela leydi ndi duppo ɗum ay ko ɗum ɗo woni ko dañƴen ko fonno adorade ko ɗum goppuɗen en jettaki taw démocratie mo adduno sogɗo tugɗen ko démocratie mo Thomas Sankara démocratie mo turki ene yaare duuɓi nogas de ko Erdogan jogori laamade Kaddafi ko ɗum ɗo cogɗo en cohlani démocratie cogɗo ko président liggotoɗo holko woni liggotoɗo haqqillaji e needi e jangde 150 milliards baɗaɗo e stade Abdou Diouf ha menda ko stade Abdoulaye Wade ha joni stade o jowa ko macceji ɗiɗi est ce que ɗum ɗo wawno jangguinde sukaɓe abdulwahaabu kan a jaram aɗa andi sukaɓe micro mum uddo hoore mum yaya jaram aɗan sukaɓe wonde ene poti jangguinede ɗum ko lawol sukaɓe ene poti jangguinede kono kadi e ley sukaɓe jangguinama wonɓe toon to université ne jangga toon ɓe joguiɓe toon jaseje ene bona mayde ene kaaɓe ene keela ene duppa ɓe ɓen koye jangguinaɓe ko hen jeeya kono est ce que ko janggi ko ɗum dursiti wadde ɗin ɗon bonandeji an a tanka ka jinnaɗo père de famille ko wiyete ko hol wasimamo joguiɗa hen wonɗo fannu tan raɓɓikinade garten heddiɓe abdoulwahaabu kan ay jangguinede nehede wona gotum ay ko ɓurana jangguinta neha fray so tawi jangguinima nde wonno jangde nde wona jangde men ko jangde heefereɓe ko jangde liberté ɓuura bonde needi ɓuura wawde yornude tuuba ɓuura wawde ɓuura wawde nadde YouTube ɓuura wawde heɗade Facebook jangde needi wona gotum nehata ko militaire ay ko ɗum mbimami école militaire mi wiyani école jangde ko enen ko meɗen ko almudagal a heyɗinte kolneɗa koyɗe ma mbaɗa uuɓe so hiiri jaaha mbiya wottini almudo mo sahani almudo ko ɗum ɗon woni ko jangguinde neha so weyti ƴetta jalama ñalloya remoyde sa arti jangguineɗa e tal kursi waɗi son fami sukaɓe jangguinaka needi jarama moƴƴi a jaram seydi Pam ɗum noon en dogata mbasen dartade Alpha Oumar Touré saɗa hetti hen jamala ñalema ceerno Alpha Oumar Touré ne gasa taw ko ɓoccitiɗo Alpha bisimilla Seydi Touré seydi kañum juuri bam ɓamtana kam danama nde salmitama juurama ceernam an nanami joni e bennanma sa ɓamti dande no mamoƴu kadi sa hulani kay wonno ko ayi wono golle waɗa tan ɗum de haalde yewtere tan ka gujjuɗo bisimilla ɗanɗa tan nanami joni an nanami no moƴƴi e bonnanma min kettuma no moƴƴi wallahi allo ceerno Abdoulwahab e bisimilla joni de kam ɓeydima towde bisimilla aɗa hetta an nanami joni e beddanma ceerno Alpha bisimilla eyyi ko adi foof min nassanami mi nantama no fewi an nanami Alpha beddanma jokku tan jokku eyyi ko ardi foof en calmini dendagal hettiɓe e jogoro hettoyade foof en calminima an Abdoulwahaabu ɗo yewtere o e dendagal natɓe ɓe foof calminama juurama ko mawɗo men Yaya Alpha Pam sakkiti nadde en beltanimo no fewi en juurimomo eyyi ko jiɗɗen arde tan ko wona ko ne mawɗo Yaya Alpha Pam wini alay saago yimɓeɓe ñanguine droit et devoir e citoyenneté ɗum fof wonde obligatoire leydi he kono noon neɗɗo sa jangguinimo a nehanimo a waɗimo bandi sa nehimo a jangguinanimo a waɗimo wayyu eyyi eɗen garta enen ko jiɗɗen haalde hankkani haala ka foof e hewde
ko ɓeeɗo bonni leydi ndi woni holɓe en politicien ji kala hen heddi komo gonduɗa hono kamɓe fof koɓe gotum kamɓe bonni leydi ndi e nguuɗo ngalu hande hollirtengu e téléji farnortengu ɗum ene bonni jikkuji leydi ndi ɗiɗo biriji keehiɗo goto keeɓa temedere million ene bonni leydi ndi hay goto hankkadi ala e haqqille mum liggade ko politique lamba fijirde ko ɗum bonni leydi ndi ko cagarte baɗɗe ɗe pop ala hen ko woni Allah fof ko gueɗal seyɗan fof ko gueɗal seyɗan ala hen ko woni Allah holko tagui mi wiide noon ceerno abdulwahaabu so jikku boni ala ko heddi e neɗɗo hande eɗen ginnitoro ken julɓe kono eɗen goɗɗi wonde julɓe holko tagui mi wiide noon ko jikkuji men bonna julɗo so seeri e jogade jikku moƴƴo hay hunde ko heddora keddoroɗen tan ko allahu akbar assalamu aleykum ɗum tagani neɗɗo wonde julɗo ko gonɗe ne wadde ko manifestant ngaji batteɗi suhaɓe ne mbayni ne leyɗele ɗe mbayni sinno ɗen keddi e jikkuji wonde julɓe nde eɗen jikki e wonde julɓe eɗen keddi ko Allah wi eɗen keddi ko nelaɗo Allah wi eɗen keeɗi nelaɗo Allah en mbatani mbaɗen hande ni ko wasde en heɗade nelaɗo Allah ko ɗum addani en waade no mbaɗen ni hande ha ni noon ɗiɗo manifestation ngaji ko yimɓeɓe mbaɗa manifestation ko yo diine yo qur'ana yo sari e ñaawiri hay goto meeɗa nande waɗi manifesté haqqe Allah ene yaɓɓa ene waɗa manifesté min ndemi yiyani manifesté mbaɗo ni haqqe Allah ene yaɓɓa eɗen mbaɗa manifesté meeɗa wadde walla nelaɗo Allah sallam ene wiya ene waɗa mbaɗen manifesté mbaɗo ni min ndemi yiyani kay mbiɗen ken julɓe hande Ousmane Sonko ɓuuri heɗede e leydi Sénégal e nelaɗo Allah hol sababu Ousmane Sonko mbimi ɓuuri heɗede e nelaɗo Allah Ousmane Sonko wi ɗum gollete ko nelaɗo Allah wi ko woppe est ce que ene foti wonde ɓeyde mbiɗen ken julɓe ene heeɗima nane denɗam Mamadou Dia o haali ko gonga gueɗe ɗe ene ndenda no feewi jinnaɓe nani hen suhaɓe nahaka sino goto fof nehino ɓiyum wata no wayni hande so jinnaɓe nehani tawa woni seramɓe woni muuseji woni kala jangguinowo ko poɗɗo nede so nehi nedi moƴƴiri watano ni so jinnaɓe nehani seramɓe nehani woni jangguinoɓe tan son kadi laamu nehani laamu holliri ko neɗɗo yo wane wela kala baaɗo ene boni kala joguiɗo jikku bonɗo piyowo ƴettotoɗo on rokkete poste moƴƴo ko on rokkete gonka moƴƴa nome rokke haalitaji rokke otoji an joguiɗo jikku moƴƴo o ɗo ɓe bertotoma ɓe jaɓɓuma ɓe mbima a ala haaju an taw aɗa jogui neɗɗagal ma aɗa jogui diine ma aɗa jogui foof banggue moƴƴere kono an a wattaki valorisé ha yimɓeɓe kolle ka exemple ala ko bonɗo o kaalo ko boni o mbaɗo ko boni o jeehowo ko boni o ƴettotoɗo piyowo ko on hokkete moyeji ko on watte débat téléji ko on hollirte holko haɗata yimɓe waade ni Abdoulwahab holko haɗata yimɓe waade ni a jarama jikkuji boni so jikku boni noon ɓerde yorat sa yi hande yimɓe mbawi warodirde mbawi fiide neɗɗo ha maaya so jikku boni ko ɓerde yorata so ɓerde yoori a ɗum kuɗa wadde gonga a jarama gila Alpha Oumar Touré hande o a jarama ala hen ko woni Allah fof ko gueɗe seyɗani machallah kamɓe jamiri udditoɓeɓe ko laamu wu jamiri rokkiɓe kayitaji ɓe gudditi ko fotano wonde leydi julɓe kamɓe mbaɗi yaaɓe toon ɓe ko julɓe potano yaade toon ceernoma jarama a jarama ceernoma gueɗe seyɗani Seydi Touré mi arta ci Abdoulwahab e tinno tonganama kadi saabu saaha o kamɓe politicien ji ɗi bonni leydi Sénégal haala assalamu aleykum asamtullah a jarama Seydi Touré golle ma jooɗi peewi yo guen yooɓe moƴƴere ɗum noon en jahat toon to ceerno Aliou Ba o yiɗino nannen jolde mbiɗomo ala yo muñu seeɗa ɗum noon dokkenmo konngol elle heddiɓe fof ko yiɗɓe fillade banggue kalan ɗumen ceerno Aliou Ba jaam Allah ñallema Abdoulwahab jaam ñalle a ñalle jaam Seydi Ba en jetti Allah no feewi en jetti kadi dental ngal sabu noon habaruji baɗɗi fayida kalteɗo jarama mi salmini hono miñam hono mi wimo Seydi Touré kadi salmini ceerno Samba en ceerno Basirou Baro en e bandiraɓe Tidiane Tafsir Thiam en e onon foof wonɓe ɗo ɓe e bandiraɓe rewɓe tedduɓe ɓe so ɗum ɓenni
moni heewi wiide on jomiraɗo subhanahu wa taala o wi zahra al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi koye on aya alqur'ana joni ceerno Touré yiɗi haalde par ce que ko haalata ɗo ko fof yaltani oɗo aya alqur'ana ɓuuri duuɓi sappo e goho mi tindini sénégal naaɓe kono noon ko haali ko ko ɗum goonga e gonɗinde ɗum yimɓeɓe jiiɗa goonga Allah noon wi wa qul ja al haqqu zahqa al badil inna al badila kana zaqa ko konngol Allah hande kaalowo fof moƴƴere leydi he ɓuuri añete kaalowo e moƴƴere e leydi he o ɓuuri añete par ce que neɗɗo noon haalde ɗum goonga tagata ɗum wasde dañde ko ñaami walla wasde dañde ko yari ayi abdulwahaabu en ɓooyi wadde jewte e ngal ɗo henne dental ɓuri duuɓi 15 eɗen jewta ɗo mi ɓooyi on wiide ndiɗo leydi maɓe ngoy par ce que hannde alhamdulillahi rabbil alamina Allah hokki en hen goonga en tawama ɗe nguuri ɓiɓɓe nan e jibine e nder leydi he kanko ko haali joni ko ɓiɓɓe nan ɗo e jibine e leydi hay goto anda bamum mi ɓooyi on ɗum haalde won komin jewtanno hen yimɓe gona ko artan en tan ɗum e ceerno Aliou mi arat mi haala gonne ko kew garɗo bonnoɓe ɗo ɓe hay goto wona fof ko sénégal naɓe mbimi bonnoɓe ɗo leydi ɓe woto ɓe takku hay koɗo goto hoɓɓe mbawa enen joni so tawi ko hoɓɓe gaari yande men beele en ngala sécurité en ngala armé hoɓɓe mbawa bonnirde leydi janandi ko sukaɓe sénégal naɓe bonni sénégal minen hannde autoji amen fof min dogni min cuuɗoyi par ce que hannde ala goppaɗo kadi wota hay goto wi ko kaari en ko ɓiɓɓe sénégal naɓe gone bonnude sénégal position en nani hen wonɓe état nani hen so min wonɓe état nani hen hannde nervi waɗa ɗum recruté ko neɗɗo gonɗo e état en jiinde président Macky Sall yahata ɗo Fouta ko nervi ji mbaɗa recruté elle leydi ndi ala armé ɗum ko l'état ko responsabilité l'état gouvernement o ene foti ƴettude responsabilité mo ganduɗa l'armé nan ɗo gendarmerie nan ɗo bip nan ɗo police nan ɗo so tawi ɓene koye men batti yiide yimɓe wonɓe ene nanne e nder men ene mbaɗa golle dokke kaɓire dokke tiniji ene mbara ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe goni koye funtude en te billahi allazi la ilaha illa hu ɗo paaɗen ɗo ndiyam ala ɗon hande bawɗo fof yo haal gonga woppa jinggude enen en jinganade hay goto par ce que hay goto wurnanen ko Allah ko heddi ko en jinganta laamu en jinganta position kalten tan ko gonga laamu ɗo yiɗi wucci posaji ceerno Aliou ko heddi joni kayni wona hay goto fota jingande poɗɗa ko jinganta hoorema pewna galle ma ha feewa gasi manifestant en gara kela oto maɗa kela bitique maɗa kela yakare maɗa foof ɓe kay han poɗɗa ko jingande hoorema mi namdoma gueɗel gotel heeloɓe ɓe hol fo emen bawɗo fawde junggo muɗum wiye ko kaari par ce que so wona neɗɗo nanggaɗo hande marché zengue ɗo sehilam goto nan ɗo jogui station hedde police Pikine ɗo ko sehilam hecci ɓe duppi station makko ha laaɓi won jaggaɓe hen ko fulɓe won jaggaɓe hen ko sara kulleɓe won jaggaɓe hen fof ko leƴƴi ɗi sukaɓe sénégal naɓe tan e kuuɓal sukaɓe sénégal naɓe sukaɓe sénégal naɓe eyyi ko sukaɓe sénégal naɓe fof goni hen joni noon ɗum ɗo ko won kalɗo nani wonde yooɓe mbaɗ mi salmini yaya alpha pam ko haali ko gonga yooɓe mbaɗ camp militaire sukaɓe sénégal jangguinaka koye gueeƴi gonata min ɗo ñande fof ɓuuri ujunnaji ɗiɗi neɗɗo no wirtoɗo ene fayi gueeƴi population état o ɓe toppitaki sukaɓe goto fof toppiti kon dañiri kalis somin kaali ɗum yimɓe goni koye toñƴe te on jiri guite moon hande ministére fof mo jiiɗa leydi ko milliardaire député fof mo jiiɗa leydi ko milliardaire DG fof mo jiiɗa ko milliardaire te population nana welsida ɗum ɗo koko wayliti e yimɓe alay saago yimɓe dutto tuubana Allah duttoɗen tuubanen Allah kulen Allah duttoɗen mbaɗen istighfaruji mbaɗen duwaw hay responsabilité hande ko yimɓe fof yo jooɗo ñaago Allah ha haala ka ñifa ɓe ƴeewa leydi ndi holɗo feewi en jii leyɗele pirtaɗe ha laaɓi cer yimɓe dutti mahi leyɗele ɗe hande ala ko heddiɗo ko bonnaka péage nan ɗo joni a yoɓata a rewat tan jaaha yimɓe dogui banqueji mbaɗama saccagé hôpital uji hay hôpital uji ɓe mbi ko ɓe yanoɓe hôpital uji eɓe jaltini ñawɓe prison ngaji gudditama hande bitique moƴƴo ala e nder sénégal fof waɗama saccagé ɓe jinno helde ko hay central ndiyamo pour ndiyam manque e sénégal ɗo hande courant ala courant e hoore mum tawi ko courant carte joguiɗa so carte ma gasi a wawa nannude hande yimɓe goni koye guerre mondial koye crise mawɗo wona transfert monnaie ala hay hunde ala e leydi he
hande a jarama Sénégal Fouta eyyi Fouta mi wallam ɗo Fouta ha tettoal Sénégal fof kala mo gonɗo tini bonande ɗum noon yo yimɓe dutto konngol Allah dutto e konngol nelaɗo Allah goppa caahan goppa jingre goppa goto fof laamu e position fof ko Sénégal naɓe kamɓe fof koɓe Sénégal naɓe yoɓe pamodir 1963 Senghor tiriɗo e yimɓe vidéo ji men gooti en jii vidéo no woodi tiri koye yimɓe waɗaɗo manifestation jappale ɗum Mamadou Dia jaggama ɗo gueɗe kewɗe mbaɗiɗo Ablaye maître Sey warama ɗo corniche nangue hoore kellaw ala ko meeɗa kono ɗum ɗo 1960 fewde hannde kono oɗo saccage meeɗa wadde Sénégal autorité ko responsabilité janggo yawmal qiyamata yeeso Allah komo kalfinɗen leydi meɗen Sénégal wiyete ko président de la république kanko halfina yoɓe ƴettu sécurité Sénégal ɓe degle leydi ndi sukaɓeɓe nehe guese mbaɗe Harouna Moussa Dia meeɗi wiide soɗon jiiɗi Sénégal fe mbatton ko guese yimɓeɓe foof gona e dowruni ndema sukaɓe nanne larme population nehe needi ala e leydi he ɗo teddina e Sénégal ko ƴettoɗo teddina on jii Sénégal ala in e Sénégal joguiɓe Sénégal ko ƴettoɗe kala neɗɗo ƴettoɗo yumma e baaba kañum waɗa top kañum jogui ala in e Sénégal ko belaɗo metta ɗum wonɗo a jarama so tawi kalowo jarama ceerno Aliou moƴƴo teddinaka il faut moƴƴuɓe ƴette tigi fof eɗen gandi ko kalami ɗo ko kala kalowo ko ɗum teddina e Sénégal goto foof yo daro darde tinde wona soldat hoore muɗum wasa kadi wiide ne ñawana hoore muɗum e kadi enen Sénégal naaɓe Mauritanie naaɓe hay gandanɗa hoore maɗa wiyeten laamu ngu hayso joguima mintereɓe ha mbayino kooce gendarme e gueɗe mbaɗe noon ɓe mbawa neɗɗo foof tan to daari hono soldat daro sara muɗum ɗum kam en dañata ɗum wadde enen kadi ene etoto darade darde tinde ha gueɗɗe mbawa yoltade mi wasa jurnade wonno ɓoggol ne waɗi ɓesni machallah jen toon to ceerno Bassirou Baro caggal jetɗen ceerno Aliou ceerno Bassirou Baro jaam Allah wiyetema toon to ladino Amérique assalamu aleykum wa rahmatullah barakatuh asamtullah en calmini jorel sar mi samni ceerno Ali mi samni bandiraɓe rewɓe ɗo fe fof mi jutnata ko no fewi par ce que mi ronki famde ni intervention ngaji ɗi hoto yo jahata quoi banggue Mauritanie to kam ko haala ko mi ɓeydata hen par ce que Mauritanie ko hunde wurande ko racisme d'État ko hunde ɓoyde ko way tan kono événement ji hande 89 garti Mauritanie ko ɗum hen woni ɗo jaggude ɓiɓɓe Mauritanie naɓe par ce que bindaki tan mbiyan ɗumen ko Sénégal naɓe ko yidde yaltinde yimɓe leydi ndi bon Mauritanie kam c'est autre chose par ce que mais yimɓe ne jalni noon ko mbiyaton yo Sénégal waɗ ko presque ɗum hande Mauritanie waɗat te waɗon enen fof eɗen ɗo goni eɗen mbaɗan condamné Mauritanie laamuji men il faut que yimɓe ganda ko jiiɗi taw ko adi foof e Sénégal woni ko e crise noon ne wawi arde leydi wawdi wonde fof crise so ari leydi wona automatiquement lamɗo ene wawi wonde ko ne wawi addude ko heewi paamen ɗon États-Unis ɗo Donald Trump nde yaltata ɗo nde wona presque o waɗi tan ko no kuddata ndi ɗo leydi waɗi koko hay goto meɗe histoire ɗo États-Unis ari attaqué ko institution ngaji judiciaire fo yimɓe ngari naati jooɗi e bureau ji min diddi yimɓe fof on jejjiti ɗum États-Unis ɗo de mi haalani Mauritanie mi haalani Sénégal mi haalani Mali mi haalani banggueji goɗɗi crise noon ne ara crise no wawi arde leydi crise so ari heddoro ko holno crise holno gérer de kadi ɗum c'est des choses qui vont passer ɗum ɗo koko ɓennata ha laaɓa wayno meeɗa waade ni won hewɓe haal mi yiiɗa reftude kaali goɓɓe ɗe yaadi men Sénégal woni hande ko e caɗele hakkude yimɓe leydi mum sukaɓe mum so armée o yalti ko mbiyaton armée o yaltu ko so yalti yora plus de dégâts humains yimɓe hewɓe mayata donc dégâts joni noon peesen yimɓe maaya ɓuuri jawdi bona hol hen ko jiɗɗen jooɗade jonde lamɗo weeɓani enen haalɓe ɓe fof hay goto men meeɗa wonde lamɗo hay goto men wona ɗo en juriste et puis pamon leydi Sénégal c'est un pays laïque c'est pas une république islamique ɗo wona mahadra gonɗen taw en gonani e mahadra ha kadi ñawoji diine en gonani e mahadra bandiraɓe formation militaire mo kalton hande Sénégal ceerno Bass e joni an joni a addu yiyande maɗa e caɗele gonɗe nder leydi he holno ɗe ñawdirte tawi mbasa arde jiyanɗe yimɓe goto haali ko yiyande muɗum ko noon gardami hen joni addu yiyande ma joni an mbiɗa crise gonɗo nder leydi Sénégal o e crise gonɗo leydi Mauritanie o holno ñawdorto abdulwahaabu c'est important ko yimɓeɓe paama koɓe kalata ko fof ne woodi c'est important aussi
formation militaire ne woodi sénégal ji hande armée mabɓe hande jeeya koye ɓurɗo wonde puissant e nder armée afrique no worno gandon ɗum matériel moɓe jogui o ne saɗi jogui ɗum toon donc wona question manque de formation militaire yimɓe yo paam ɗum yimɓe heeɓe afrique de l'ouest o mali en burkina faso en guinée en heeɓe mbaɗata formation ngaji men kadi militaire ko ɗo sénégal ɗo donc ko kala toon ko mankani ɗon needi ko galle fuɗɗoto bisimilla kadi laamu makki wona hande laamu sénégal wona e makki fuɗɗima gila e Senghor ha joni ɓenne to gonno hol ko mbaɗi hen crise so ari ne jogui no gérira jeygol ne wawi addude ɗum ñiifa ɗum ndiyam ne wawi addude ɗum ñiifa ɗum qu'est ce qu'il faut faire il faut ko yimɓe ganda paamen seeɗa tan jafoɗon oɗo abdulwahaabu ene himmi ko gonga ko nde no waɗi nde no crise koko waɗi leydi sénégal anda gueɗe mbaɗe mais il faut ko garten hen seesa mbaren yaadude émotion ngaji mbaren hen yaarude émotion ngaji jaren hen seesa ɗum ɗo koko darto ha gasa inchallah gasi garti noon ƴeewen holɗo goɗɗum Allah wawi mbawa ñawde Allah wawi darto sabu so enen hande muñal men hande koko mahata koko diwti sabu ko gurdunɗa darto so tawi woni no bonne e ceerno bas ma darto to uta ma darto allahumma amin ma darto ko yimɓe ganda on mbiyanoma tan ndentude min ɓooyi haalde ɗo émission ngaji kewɗi jatɗon ndentuɗe musiba moƴƴani e leydi haalama haaltama heddoro ko juge uji mo kalten ɗo ɗi il faut ko mi rutto hen je seeɗa par ce que mi wawa accude haala ka aran winirni juge uji ɗi soɓe ñaawino hande Ousmane Sonko ne yaaha viol ko caɗele ɓolle ngol tanno kadi yimɓeɓe jooɗiɗo mbiɗo hoolaki justice o on hande so justice addi hande juge uji gaddi ñaworu men oto haala haydara kanko o hoolonoki tan nokkan kadi boto jaaf ol biyete ol dentoɗo ol biyete an muñanama no musidɗo Moussa Ka hokkuma tan kanko o rowa après aɗa jogui konngol mi ara e maɗa mbaɗanno intervention ngaji ɗo ne kaala haala sénégal yimɓe murtinaɓe mbiɗo men dentude musiba moƴƴani yimɓe yo ñaago jaam haalanoma ɗo haaltama haalama e radio ji ɗi foof ko ɗum komin ko ɗon jabotomi ɗo firti ko leydi yo yiilo jaam ko jaam tan heeƴi e leydi sénégal ko mottanaɓe jiiye aduna men ko sénégal naɓe jiyani ɗum ganda ɗum kadi secteur mo haalnimon ñanden ko sénégal naɓe ɓuuri hen heewde ko secteur informel ko yimɓe dawoɓe 4h 5h 6h du matin ha midi 1h nelda galleji men ko dépense uji gueɗe mbaɗe ni so jeeyi ha gaddi ɓeydata kadi ko tampinde yimɓeɓe ko jiyoton ne wujje ɗo ko foof basal nan hen gonga ko jiyoton ne wi hen ne wujje ko foof basal nan hen kalɓe gonga leydi noon nawata ɗum ko justice nawata leydi justice potal yimɓeɓe nawata leydi heeɓe goytima ɗo potal ala hen rewi ɗo refti ɗo ɗum noon so woni e leydi so crisel bawguel wonde fof so ari nawortu fof ko frustration ngaji jeeton ɗo ko ɓuuri hen heewde ko yimɓe wona yimɓe wonduɓe ni nde no Sonko ko yimɓe amɓe way tan kono nde covid o ari nde crise ko ɗum addi ɗum kadi crise kala nde waɗi nde gulali nde mbaɗi hayre wedda hunde fof no wawi arde hen so ɓooyi wona yimɓe laamuɓe so ɓooyi ha yimɓe ɓe gondani laamuɓe ma ɓe jane men minen min gori ɗum ɗo morten ɗo événement eji 89 eɓe pii ha gayni dutti koye galleji safal Seydi Baro ɗum woni haalata heddoto noon gestion noon no ɗo bone o ñifirta ko laamu ngu responsabilité ɗum kañum andi ko wone dow jaren hen sesa tigi a jarama en mbawa ñawde ɗo hande laamu ngu ni tan machallah wonɗo laamu ummortono kadi ma won arɓe ɗo joni mbiya kadi laamu ngu kadi wari population a jarama Seydi Baro golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe tan ɗo to gonɗen waktu men ko gasi ha laaɓi ko heddi ko foof ko jiɗɗen ko ñaaguiɓe konnguɗi ɓe goto hen foof wooda ko meeɗi hen tan mbaynoriɗen ɗon fodde waktuji ɗiɗi eɗen jooɗi joni ko ɗon mbaynortoɗen inchallah Moussa Ka gorko mo koɓɓillo aɗa e ɓoggol jamal ñalema ceerno Abdoulaye mi salmini juurim Seydi Ka Pullo ewo ko juuti calɗi musidɓe fof mi leelinadde noon ko sakkiro tan nanni mi heɓani andude tigui rigui holko woni lowdi mon hannde anda lowdi noon aɗa fero kalaw tawi noon mi nanimo haal tan wiya joni noon
rentotoɓe kam ko mataw rentoto ko wadɓe ko boni ɓe walla addoɓe bona ala gabbiɗo uddat micro tan ha heeɗo toɓɓere nde hande kalaten ko caɗele gonɗe e nder manifestation ngaji baɗoji to leyɗele meɗen hande heeli ruufi bonni e gueɗe banno gueɗe dendaɗe hani e gueɗe men enen warñoɓe e nder leydi he dañi no gurdi ha gandanɗa hoore maɗa wonɓe caggal leydi ina leydi nelto ngaluji men woodi ko mbaɗi kono gurdi hani kadi e hoɓɓe arɓe e nder leydi kadi ina guuri e nder leydi he ina jogui gollorɗe tawi hande o manifestation ngaji bonniɗe e gueɗe foof bonni courant bonni ndiyam bonni hôpital uji bonni gandanɗa hoore maɗa Sénélec bonni Sonatel ɗeɗo gueɗe kam no jiruɗa ɗe no mbayi hulɓinade ni hol yiyande maɗa hen e wasiya maɗa e raɓɓitinade Moussa Ka Moussa micro ma wuddi Moussa Ka bisimilla eyyi mate won uddo micro ji goɗɗo kona no metti nane guddude micro ma de e jokku bisimilla mbeɗa mo hucciti hen eyyi mi eyyi mbimi so hunde waɗi foti ƴeewede koto immori to joni caɗele gonɗe ɗo joni ɗe woto ƴeewe ko bonnete ko walla ko bonna ko foti ƴeewede koto immi to ko bonna ko walla ko bonnete ko ɗum hankkadi déjà waɗi hankkadi ala ko wawa hen ɓe mbiyata ko bénéficiallaji walla sa nani keccol sumata jorgol tawata ko dardaki ko ɗum woni ko woni ɗo ko joni ƴewete ko caɗele ɗe to immi to caɗele ɗe to immori to guila e 3e ko Macky Sall ko wiyete no waɗa 3e mandat ko gurduji ɗi e ko wona ɗum ko ñawore nde no wayi ɓoyde ni eno wayni eno yaari ni eno ɓeynirani ɗum ɗon fof waɗata ko caɗele kadi ko wona ɗum ko kadi ko politicien ji ɗi politicien immiɗo fof haalta ko fena kala e mabɓe immiɗo haalta ko haalta ko fena ɗum reeɓi ha nawri hay ñawoɓe leydi ndi ñawoje ɗe fof joni natti wonde ñawoje lawol gonti ñawoje samba am ndey samba mum ley a wonata jogoto jaggal tan balleɗa walla sa ala jaggal tampiniɗa an joni Moussa e nder article uji he joni article kaja est ce que an ko ñawata ko wonko ganduɗa hen an ko ñawani ko e so tawi a yedda ñawore joni est ce que an ñawore ñawande kono ko ñawami so hunde somi ñawama e hunde tan kam mbiɗa ko min woni e gonga somi ñawama fenade walla neɗɗo ari ɗo e wuuro amen wujji hunde walla waɗi ko boni walla fii neɗɗo nawama Matam yo Sokoye janggo e jaam ministériel walla neɗɗel tan ari téléphone procureur wiya oɗo ko kode jaam walla o ko miña walla o ko mbaɗam woppu ɗum janggo e jaam an kota tawta on no galle mum no yara kafe est ce que ɗum aɗa andi ɗum ko justice ne ɗon walla aɗa andi justice ala ɗon wona ɗon fewani ko ɗum ɗon woni Sénégal hande hay justice o rewani lawol te enen fof eɗen gandi Sénégal kala to mbawɗa yaade hande tan ko tawi tan aɗa jogui mbuuɗu walla aɗa jogui connaissance ala fof ko sattirtuma est ce que justice so tawi rewani lawol biftade sac maaro ene dogde hen est ce que ɗum ɗon ko ɗum ñawata justice o ko ɗum rokkata doole e nder leydi he guyka nan ɗon ɗum addi ɗum tan ko bone o bone mbiyeɗa ko ficcallaji voilà e joni ton gannen inchallah jarama joni so tawi an joni aɗa tooñe walla haqqima ne tette janggo e jaam hono ɗum ɗo so ari annen sa ari tan a urƴoto mbattata ko urƴel par ce que foti ko so neɗɗo rokkama leydi lamminama surtout noon Macky Sall no lammiriɗa ni no wano yodde ni ene wano fewde ni ene wano welde en ni fonno tan ko rewal lawol o wasa wadde pire hono ko Abdou Diouf wanno ko walla ko Abdoulaye Wade wanno ko kono ɗo joni sa ƴeewi ko woni e leydi he hande ko pire ko wonno adan ko gila e kalisaji gujjeteɗi gila e justice mo mbiɗen yahani o gila e penale politique politicien ji woteji garon dokkon yimɓe kalisaji oɗon goota hay hunde rewata e lawol hay gotaɓetake joguiɗo yimɓe walla yimɓe jiɗaɗo walla mo yiɗama par ce que gaddat kalta ma en gartoye e nde ɗo yewtata ko campagne tan kalten goto foof waɗa campagne mo yiɗani o e ɓuuren yañade ɗiɗon fannuji inchallah tawde hande kalaten koko fewete manifestation ngaji bonandeji ɗi Macky so tawi wonti ko yiɗande
Macky Sall ɓurnomi yidande kono noon kadi a tanka ko Sénégal ɓurani en fof jiɗɗen ko leydi ndi yo rew lawol walla leydi ndi yo ɓamto walla a jarama politicien fenade nde yo machallah a jarama Moussa Ka a jarama faw ɗon feɗendu a jarama kadi ko wiyete ko lamɗo no foti foof tan ko lamɗo e kadi woni konguɗi kadi kelme e ƴellide ɗum kadi e lamɗo kadi ndiyantoɗen ɗin fannuji wonko bonnata a jarama golle ma jooɗi peewi ɗum noon en jiiɗo musidɗo men Nima Boli o suutino junngo Nima to gonɗa Allah dogi Nima Boli Abdulwahaabu Kane Seydi Boli bisimilla guiɗo Seydi Kane mi salminima mi salmini bandiraɓe kala salmitamma juurama eyi kañum de hande kam to leydi meɗen ndi eɗen ñaguiri duwaw ko heddi ko noon dossier o so tawi ko haalde gonga o fotani yaade ha to yettoyi to kono noon kam ɓuuri nawdemo toon noon ko joom dossier o ko Ousmane Sonko e hoore muɗum kañum ne toon dossier o kono so tawi no jaɓino tan nde o nodda nde o jaaɓi haalde to juge Maham Diallo noddunomo ɗo ko ɗon o aranno o laɓɓino hoore makko o jaɓa haalde par ce que waadi henno ko ɗum ɗo fof ko wiya yettiru fof fawno koye makko so tawi toon laɓɓiɗino ɗon hoore makko ene wawi dossier o wasa yaade ha toon eyi ko heddi ko noon kanko o rewi tan koye politicien ko onon sukaɓe ɓe koye moɗon gondumi koye am gonduɗon ko sinno wonano on tawno Macky Sall sokii kam ko garsa ko ɗum hankkadino loowe sukaɓe he o nangi ko dossier o watti ɗum politique kala noon ko watta politique sene haale haaldete ko politique kono so tawi tan o wattano ɗum politique ene wawno tan haaldata juge Maham Diallo ɗo kono noon o waɗi ɗum artanoma manifestation ngaji artana manifestation so min affaire ñawore mi wona juriste fanamen eyi ko gonga ɗon kam ko gonga vraiment ko fati e ñawore kam ko jangguɓe droit e juriste ɓen pour yaade to maro enen kay kenen ɓewi ɗemde tan eɗen kaala hen kono ko fati e manifestation ngaji ɗi Macky Sall ko wino wonta waɗa hay sinno watti won kadi ko waɗano kadi e 2021 ko ɓennino ko par ce que 2021 o en jiiɓe garata koye nder commissariat ji ɓe mbiya ɓe naata e nder gendarmerie ji aɓe taw ɗumen toon aɓe piya ɗumen par ce que e ngollo lawol kam ɓen jii kam wajiɓe en dokkaɗi ɓe goɗon yeeso ɓe puɗɗino wiide ko mbaɗ ɗum Casamance wajiɓe tellini hen goto heddiɓe en jaari caggal te oɗo Antoine Diome haalino hen ñanden ɓooyɗo o wi kamɓe wurtoɓe sukaɓe ɓe yooɓe jaaɓe mbadde force de sécurité o hen ɓe face à face o wi ɓen yo kañumen yo gacci sukaɓe gona caggal kañumen gardo par ce que ɓeɗo force de l'ordre o ɓe mbatton ko aɓe gani no fewi nde wonnoon ko coholon ganduɗa 10 ans en 15 ans en ɓe ganduɗa gonani ganduɗa haydara ko ɗum tawi ko bonnata ko alay soko tan mbawa bonnude par ce que ɓe mbawa fellude ɗumen kono tawino ko mawɓe ardinoɓe ko ɓen gardino bonnande nde yettata ko ɗo par ce que on ta force de sécurité en andi ko dogori wadde kono noon ɓaadi ko 15 ans 10 ans en c'est 17 ans en alay soko a jarama ɓeɗen ɗi amnata en ene kalji seeɗa Seydi Boli a jarama sammini sohna amnata a jarama golle ma juuɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere en calmini wonɓe toon to hello Facebook to kamɓe foof kuuɓal onon foof jettama jarama en jii wiɓe wonde woto Macky wadda 3e mandat so wi noon tan yimɓe ndeeƴa ɗe gueɗe mbaɗ noon mbeɗa andi kam haaluji kewɗi nan ɗon ɗum noon mi jurnata ko toon no fewi waktu men ko gasi kono won yinnoɓe fillade saabu en jiinoɓe ɓe kaalino kono e ley oɗo saaha joni mi joyi juuɗe garten e mabɓe Amadou Abdoulaye Dia gaccon hakke noon kala kalɗo yo tinno tellin junggo muɗum so wona ɗum tan mi juumata e doggol he kono Amadou Abdoulaye Dia ele ko gartuɗo ɗimmol Amadou Dia bisimilla tan e raɓɓikinade tan kadi ken tongen wallay mi salminima wallay ko yinnode artude tan e ko wonko nanmi hen ko haala hen ko tan ɗe moƴƴi kadi yimɓe paama affaire needi mbaɗi sikki tan so tawi en mbiyeɗen nawra ɗum banggue diine walla banggue tan islam sa renaki ten en fosat par ce que aduna o ne heewi leƴƴi ɗi ganduɗa taw ko nehiɓe taw gona julɓe a faami kadi par ce que min mbaɗi sikki needi ko hunde fondamental noon woni needi
nawarani diine nawarani religion walla ko ɗum ɗo en ko neɗɗagal neɗɗo o e hoore mum e tagodi muɗum Allah no rokkiri ɗum haqqille ni ene jibirte e nder jinnaɓe muɗum en jogui fotade ene jogui mi anda ko ene foti jogade needi gaga ni diine o e hoore muɗum par ce que min sahaji ni miijotomi kono yimɓe kaalirta diine men e sifaji nelaɗo siforte ni e needi ndi jogui ndi mbaɗi sikki ndiɗo needi ni ko yimɓe ɓe gona julɓe ɓe mbiyeten ɓe gona julɓe ehlul kitabe ɓe ko ɓen ɓuuri en famde ɗum ɗon ɓen ndewi ɗum ɗon ɗofti ɗumen par ce que ko gonɗen koye leyɗele mabɓe kamɓe eɗen gandi sukaɓe mabɓe ne mbayi nehade eɗen gandi sukaɓe mabɓe étape ɗo joomum yarata fof taw ko jaara duuɓi 17 ene andi kañum koye duuɓi 13 yarata ene andi ko foti wadde foti ko yaade ne fiija ne joue ball walla ne toppiri gueɗe cukago ko ɗum ɗon kono enen sukaɓe men hannde wona ɗum ɗon toppiri so neɗɗo maayi sa yeehi bamuli hannde tawata ko sukaɓe tokosɓe ene daari ene mbaɗi courage les bas ene puttini guite en ƴeewo neɗɗo maayi ɗon ubbe ɗum a yiyata ɗum ɗo en a faami de et puis eɗen mbiya ken julɓe donc noon min sa renaki sifaji kaaleteɗi e nelaɗo ko qissete ñan fof yo yimɓe keɗo yo yimɓe ndew ko wayata kono ko tellement ko julɓe mataw ne candolini ha ɓurti walla e saaha oɗon ne candolinno ha ɓurti ɗum waɗi ɗeɗo gueɗe imposa mumen kala e saaha ene siftine kono ha joni ronkama ɓe donkama yooɓe ndew ɗeɗo gueɗe ɗum ɗon noon ko jinnaɓe e sukaɓe foof donkama yo ɗofto gueɗe sifaji nelaɗo haalete mum de par ce que ɗum wodani toon ala toon donc noon poɗɗen wadde ɗum ko gueɗe fondamental sa julɗa wona julɗo par ce que chrétien nan toon e nder leydi sénégal kono ne wiiye wonde ɓeɗon sukaɓe men ne neehi ko yimɓe respectuɓe neɗɗo ko neɗɗo teddinɗo aade e ko allah haali laqad karramallahu bani adama ko enen en kaalata tan mbawɗen tan c'est à dire ko haala ka ɓuuri hewde e golle ɗe ko ɓuuri hewde hen ko haala ka pristin c'est à dire no kaalirten ni wona noon mbaɗirten wona noon kadi goto foof rentirta galle mum wiya ɗum aha ko nanmi jamane ɓisse hannde ko somi arti gallam ko ɗum mbaɗata make sure ko ɗum woni sukaɓe mbaɗata ko ɗum waɗi mbaɗata make sure sukaɓe ko ɗum woni ko ndewa par ce que enen en ndew en gona aynaɓe sukaɓe men en gaynani sukaɓe men ɓiye so yalti fijoyi bool a waƴaka ni walla so ari so a joddata a yewtita ɗum ɗon fof jeeya koye needi donc photo ko jinnaɓe tan haydara min mi halta haala politique mi halta haala goɗɗum ko jinnaɓe goto foof yo neh ɓiyum so neehi ɓiyum needi ne foti nede ɓiyum so needi diine yo so needi yo ko needi wawi ɗon foof neh ɓiye tan needi ne poɗɗa wawa yaltude wawa wurde jamanu wawa andude ko yahata wawa andude ko waɗata anda ko moƴƴi anda ko boni ɗum ɗon sana rien à voir avec diine islam walla e gueɗe ko haalte islam ko min ko ɗum woni ko jinnomi ɓeydude hen mi salmini on tigui a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi yo guene yooɓe moƴƴere e mataw ko ɗum ɗo tan poten raɓɓikinade mbiyen walla mbiyen kam en jurnima ni mataw tonguen ɗo en kettima bandiraɓe ko kaali ko mbay en garɗo e yewtere wonde tawi ko affaire politique tan ko wiyete ko ganduɗa hoore maɗa e campagne goto foof jinggana mo yiiɗi o haala hen ɓamtare nde no yarata ni caɗele ɗe kurtuji ɗi jeeyen on to banggue hande jinnuɗen tan ko tawde ke en jinnaɓe wasata goto e meɗen kala ko famɗi kam ko wawi wajade ha nane wasata kam so wajima kam hay sinno ko neɗɗo goto nannamo e ɗum ɗon kadi batten hakkille no fewi nde wonno so tawi en mbi wonɗo kalɗen mbiɗen Sénégal wiyete ko leydi teranga joni on ɗon teranga mbaɗo teraka de o yalti Sénégal so tawi gandanɗa hoore maɗa leydi wiyama leydi teddugal e nder teddugal he yimɓeɓe donki teddodirde e nder koye mumen ɓe mbawa teddinde garɗo e mabɓe teddat kadi ni ɓe ganduɗa yiɗɓe yaade toon mbaɗoya toon hunde caloto yaade toon so wiyama leydi hankkadi nana guila alɗani jogui caɗele yooro wongo hen kono hatta wawi tamde hoore muɗum ha dañino wuurdi ala pétrole ala gaz ala gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko bawɗe yencinde dañino wuurdi hen ha ganduɗa hoore maɗa woni gueɗe bawɗe arde hen hande wonko naftorto wonko ɗamina kadi ne ara yimɓe hewɓe hande ene ponno addude faggoji men jooɗo jaada e leydi he guura e leydi he mbawa tigui hono ɓamtade hen kono so wonti ko ɓen kaɓata ina mbarodira nder koye men goto foof ma eto dandude fittani muɗum wadde noon caɗele nan ɗon so tawini kadi wiyama kadi toon to leydi Muritani ko république islami Muritani république on ɗon so tawi woodi ɓe ganduɗa ɓeeɗo henne ko mawninteɓe tan ɓe ko teddinteɓe tan ɓe ko ittanteɓe gueɗal tan ɓe to ko yimɓe koye joñaɓe wiyaɓe ganduɗa jeeyaka e nder leydi caɗele gonɗe nder hen so tawi ko hono noon woni e nder leydi wadde on ɗon république elle won tan heroriɓe ɗum tawi gandanɗa hoore maɗa e heddiɓe kañumen jogui caɗele wadde ɗen ɗon caɗele haareji hande gaari dukoji gaari bonandeji gaari
e bonandeji ɗi mbatten ɗi beele en dewniɗi lawol ha mbawen dañde ko jiɗɗen ko eey walla ala ko ɗum ɗon garnoɗen yidde sattade ɗin ɗon fannuji ɗum noon en jetti en jaari reno ngo foye kuuɓal e mataw ko ɗo tan mbawaten yewde yewtere nde e jewte goɗɗe ne keddi gasani janggo digaral fulɓe mbeɗen Ibrahima Déme Dia ma waten ko weɗɗa inchallah e ɗum noon dokkodiren aadi janggo 22 heures jokkodirde Ibrahima Déme Dia digaral fulɓe kono kadi en jetti Yaya Alpha Pam janggo kadi e haalirde Agnam ma jokkodire makko toon to radio fulɓe international e yewtere wiyetede ladde andaɓi moƴƴo tedduɓe hettiɓe yewtere moɗon yewtere men dartule joljole en dokkodirat aadi ha dow hoore biir ma won kadi rogere kadi nde lowɗen lowonɗen reno ngo no hannirta ni beele Allah so on saaha yonti so en gartiɗo eɗen mbaɗa yewtere Allah de ina wawi tawa caɗele ɗe wonko gandanɗa hoore maɗa ko usti hen walla ni ina gasani en haalaɓe ko weeɓani kono so tawi en darima en mbaɗi hen yidde men coftal men anniyaji meɗen e himmeji meɗen hawnaki ma won ko usti inchallah ɗum noon ko ɗo tan mbaydirten reno ngo jehen toon to Al Huseyni Sow o habre musidɓe dañɓe fartange tawtere yewtere nde e heddi ɓoggol ngol jetten kadi jaren dendagal rewnoɓe ɗo henen no hannirta ni Seydi Sow Pullo so tawi aɗa e ɓoggol jaam Allah hiire ma kiren jaam addirtino seeɗa no manda so arti voilà ɗum noon o dirtino seeɗa omo wonde men kono wonɗo yahano seeɗa ene gasa tawa toon waɗi haljo en jetti en jaari hono mawɗo Yero Sall ko noon kadi musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia en jetti hono Abdourahmani Aw wondude Fama Aliou Dem ko ɗon calminten Aissata Sy debbo mo Garli calminen ɗon Yero Garli joom gotiri on kam ko kulɗo reedu men bonnata kono woto bonnanem wadde onon ne tinno ɗon kono kadi en calminaɗo Alpha Oumar Touré golle makko jooɗi e peewi o woytima tigui tigui caɗele to banggue diino kanko ne alay saago ɗo illete sawtu makko e on fannu nde wonno ko ceerno o yettama o jarama golle makko jooɗi peewi en calmini hono Amadou Coulibaly salminama jurama en calmini hono Amadou Guissé calminen kadi Amadou Tidjani Sall joom kourou salminama jurama calminen musidɗo men Amadou Yero Sow calminen ɗon sokhna Aissata en jetti en jaari ceerno Bassirou Baro golle makko jooɗi peewi ko ɗon calminten hono musidɗo men Nima Boli en calmini Aminata hande ɓeɗen ko Nima yonta ɓe ndeganko fayi barmo ko ɗon calminten ceerno Aliou Ba tan kolaɗo e dendagal kolaɗo on la en salminama jurama en jetti Aissata Malo Sy rewɓe ne fonno jolde kono mataw kamɓe ɓe jolani ɓe dokki en tan yankal en calmini hono Fatimata Dem debbo mo Dulmaji Demɓe Jeejengo calminen ɗon mawɗo men Sada Kane en calmini banimen debbo Hawwa Wadda ko ɗon calminten sokhna ganduɗa Mariame Sow en calmini ɗon Amadou Moussa Sow kono kadi en calmini musidɗo men Aluseyni Sow calminen ɗon Hafsatou Mamoudou Diop salminama jurama kanko wiyete ko Mamoudou Diop mo jogui toñanggue seeɗa mbiɗe ƴirno guila denɗi ken ɓe pewnitaki kono kadi en jetti hono mawɗo Mamadou Diallo gorko mo woni guila bagareji calminen ɗon Moussa Ka golle makko jooɗi peewi Jurel Sara yettama jarama kono kadi en calmini Oumou Mamoudou Tall ko ɗon calminten Oumou Thiam en jetti en jaari Sada Dabo ko ɗon calminten Saydou Dia jetten ceerno Samba Ba musidɗo men Tidiani Tafsirou Thiam kono kadi en jetti Tidiani Soñane ko ɗon jaraten Yaya Ba calminen ɗon Diouma Hammadi en jetti Yaya Ka rewinɗo golle makko jooɗi peewi wonɓe toon to ɓoggol ngol to banggue hello Facebook machallah Hamadou Ndongo lelɗo Bous waɗi ko lelɗo Bous o yettama jarama e Harouna Diallo wondude Hammadi Sy o yettama jarama kono kadi en jetti Aluseyni Sow lawol ɗimmol gam tigui taradir mo wat toon baɗɗo fayida gam famminde bandiraɓe heddiɓe holno pamirta tigui tigui ko woni gorodi yewtere nde tedduɓe hettiɓe yewtere moon dartole jole jole wayndire moɗon rokki on aadi ha dew garowo inchallah ma en gara kadi woda rogere nde lowɗen on jettama jarama gol mon jooɗi peewi yen baale jaam Demba Hammadi Ba toon to Libreville Gabo yettama jaramgal ma jooɗi peewi kono Amadou Abdoulaye Ly mo wuuro on mbiyen Dulmaji Fudebo salminama jurama gacon haguide kujoji ɗe koye tawaki amin jeeya man ma giɗo am giɗam nana oɗo debbo jaltaɓe